Alhamdulillah Rabbil Alamin Bade independent de la République. Yeah, don washo don capitaine muritani we don't know the day independent the Republic de Muritani. Chile chayale porokraje nanne kusadi alhamdulillah rabbil alamin bade muritani dani independent. ko non tigi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe jafnoto rendo ngo no hannirta dani boɗon oɗon nana tigui tigui hono bab meɗen Samba Diop woni Samba Guissel Maro Dankil Tamoroje Soña Laɓani Ñaya Lagani gorko mo ganno e jurbale takko pallel Dane Mayo ha toon to Kanel e Kanareje mbeɗen bandiraɓe kettima no to haalirde kono noon ɗo e dingiral he
honno micro meɗen oga banko ko udduno seeɗa ñagamo yafuya no hannirta ni mbiɗen hannde paɗen ko toon to leydi men muritani rewo samba e wodi bowe eɗen gandi oɗo saaha joni koye suɓngooji wona ruumo jarriba ko fewte hono maire uji ha yoti e ganduɗa hono député ji ko ɗum to tigui tigui woni ko yardate toon hono atay no hannirta ni tawi kadi oɗo saaha joni goto kala nana darni dadi ina dadi no hannirta ni ne haɓɓi gembe muɗum gam tigui tigui hono foɗodirede leffol laamu no hannirta ni kono kadi gooram so tawi nden darde yonti ma en micco on mo ganduɗa ko goto kadi mawniraɓe tedduɓe hono Kane Hamidou Baba gorko mo tekan eɗen gandi ganduɗa homo ko darinoɗo darde tinde golle baɗɗe fayida e saaha joni so wi mayɓe ina jiiya wuurɓe tawata tigui tigui hakkille makko foof ina eko gollete ko no hannirta ni ɗum noon dendagal jambareɓe dariɓe tigui tigui gam Muritani wona Muritani meɗen Muritani wona tigui tigui Muritani men enen kala e kuuɓal ɓen ɗon kala wuurɓe hen ɓe yo guene junno balɗe moƴƴina battande yettina fandare ɓe ganduɗa kadi ko suddiɓe kadi leppi leydi ɓe yo guene yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna e haaɓe mbawa tigui tigui koɓe kaɓantono ko ɗumne kadi wawa tigui tigui feñde kadi no hannirta ni hay sinno ko caggal mabɓe nde wonno koko ɓe gawno ko ɗum woni ko fuɗata so tawi weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbiɗen noon hannde hoɓɓe meɗen ko ɓeɗo jeeya koye jaatigueɓe e galle sen mbi hoɓɓe ko ha weela tan mbawen teddinde ɓe no hannirta ni hannde eɗen gondi e musidɗo meɗen ceerno Bas Baro gorko mo ɓoggue ɓowde ko noonne kadi mawɗo meɗen Gallo Demba Sow gorko mo Seyni Madi walla mbiyen Amadou Abbas ko noonne kadi musidɗo meɗen Amadou Abdoulaye Dia gorko mo Babaɓe Lotiya Belal Jeeri ko ɓeɗo e kufata golle ɗe no hannirta ni tawi kadi en keeɓi kadi hono nele ɓe ganduɗa kadi konnguɗi men jettima ɗo henenne ko wayno bani meɗen debbo Tabara Ba debbo mo ñabbina mo ganduɗa kadi ko gembiɗo no hannirta ni koye gembiɗo gam diɓiteyagal en keeɓimo no hannirta ni hayso woni musidɗo men bani men debbo Kadiata Malick Diallo en cuwa hebdemo taw yo taw ko jaam jaguimo no hannirta ni kono kadi en keeɓi jokkodirde kadi e candidat goɗɗo mo ganduɗa wiyete ko Hasim Diako on kadi ko gorko mo Allah hay jeejengo takko wuuro en mbawi kadi jokkodirde kadi hono Bocar Oumar Ba mo kay heeɗi Kaydibe Dioro ɓeɗo kala gandanɗa hoore maɗa hono kalanɗe mabɓe nana ɗo maɓe en kettoɓe no hannirta ni kono hadde nden en jahat toon to mawɗo Gallo Demba Sow o salmina rendo ngo jettoɗen Amadou Abdoulaye Dia salmina rendo ngo jettoɗen ceerno Bas Baro kanko uddita gueɗe ɗe mbawen artude e rendo ngo mbaɗen goɓɓe jiile taririlo ha mbawen tigui tigui yitude damal ngal ndewen ɗon no hannirta ni jiiten ɓamtare nde mawɗo Amadou Abbas woni Gallo Demba Sow jamma leñolema e jañalle moɗon abdulwahab ñalle jaam Seydi Sow Pullo ñalli toon nden kallema Sow Pullo eyi Allah jarama Seydi Kane bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof calminama juurama ñaganama Allah moƴƴere en calmini bandiraɓe foof e kuuɓal tan hay goto en goppani noon hadde ɗo e yesso tan wadde mi rutta toon konngol ha yewtere nde ara Allah jarama on jarama inchallah Kane Diallo a jarama Seydi Sow en calmini ɗon sohna Aissata an golle ma jooɗi peewi jehen toon to gorko mo Babaɓe Loti Belal Jeeri wele ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe woni Amadou Abdoulaye Dia Seydi Dia Pullo jaam Allah wetema toon dow laddi ndi Amérique on wayno koɗo a wiyete jaam Amadou Abdoulaye Dia Amadou Abdoulaye Dia mataw o suwa heɓidade taw kono mo wonde men no hannirta ni ɗum noon en dogata mbasen dartade nde wonno waktu o koko dogui ina saali dartade wadde mawɗo Gallo Demba Sow joni joni en jettoto hono ceerno Bas Baro omo jogui gantu seeɗa tigui tigui mo abbo en kono noon gardidi ganduɗa hoore maɗa yewtere nde omo accani en no hannirta ni mbawen hettade no hannirta ni ɗum noon ceerno Abbas Seydi ceerno Bas Baro jaam Allah wete maɗa calmude reno gono hannirta dani assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh abdulwahaabu salminama jurama ane bandiraɓe hettiɓe yewtere men dartole e joljole e dimanche hande ñalawma jeeɗiɓije lewru mois de mai hitande 2023
camni bandiraɓe arɓe ɗo ɓe fof. En jetti kadi bandiraɓe duusoɓe men hannde ha tengte Gallo e Amadou Abdoulaye Dia, bandiraɓe heddiɓe bismiɗaɓe fof. Eyi yewtere men hannde ko leƴƴande, jiɗɗen memde ko banggue leƴƴande woote jahoji ɗe. Woote jahoji eɗen gandi Muritani campagne fuɗɗima gila le 28 avril hitande nde gonɗen ɗo nde. Kadi woote kadi ne foti wadde ɗo e balɗe 6 woni samedi le 13 mai. Woote ɗe noon namdi noddi ko banggue député ji e banggue mairie ji, donc ko député ji municipalité ji namdi. ene hikka noon ko joljole kesen mbaɗi hen ha tengti banggue diaspora ɗo, ko ɗo woni ɗo yimɓe goni, ko ɗum kadi ɗo woni yimɓe ɓurata accentuyade hannde e yewtere nde no fewi. woni gandanɗa hoorema diaspora hewno député mum hewno waɗede tan ko nomination. joni noon woteji ɗi naati hen. enen ɓiɓɓe ɓaleɓe Muritani wonɓe caggal leydi ɓe, kala haala Europe e États-Unis, bon Amérique du Nord, naati enen e fannu yiilade lefol e banggue to France to candidat ji men ma Gallo memta on banggue seeɗa. minen to gayi ko Amérique gayi ɓuuri tengtude ko tengte banggue opposition, walla so mbiyama ni banggue ɓaleɓe d'une manière que générale, ko Sow Ibrahima Mifo mo FPC e kañum e Bakary Tandia mo IRA RAG, ko ɓe mbaddi tikke. ko Ibrahima Mifo woni candidat o e woni suppléant mum Bakary Tandia, kamɓe goni ƴamoɓe ɗe fol e banggue CVE noon ko coalition vivre ensemble. rendini joni pelle kewɗe cuuɓi kamɓe goni suɓaɓe ɗo e banggue opposition ko ɓuuri labtude ko. eɗen gandi parti laamu ngu kadi INSAF kañum nene jogui neɗɗo mum haade mabɓe suɓade neɗɗo mabɓe candidat ji 13 walla 4 gari no yidde ƴamde lefol kamɓe nde pour wonde candidat ala candidature no tubakoɓe mbiyata ni. kono noon ɓe ƴetti ko jabaro goto ɗo dedda ene wonde Maymouna Thiam ne jeyno ko jinnoɗo wonde e candidat, kono noon o suuɓa kanko ko deuxiéme place e parti mabɓe o kam. ne waɗi parti ji goɗɗi ɗi kewan no fewi, ko wayno Islah en ne wanno, waɗi parti ji goɗɗi, mais kañum ɓuuri henne kam ko parti ji majorité présidentielle, firti ko parti ji tan ɓurɗi ɓallade laamu. ko ɓuuri tengtude ko hande ko INSAF tan ɓuuri wonde tengtude tidde e banggue parti opposition mo Sow Ibrahima Mifo o ardi o. ene on ko ɗeeɓi yeede hen hikka e banggue élection ngaji ɗi, parti ji ɗi no ɗo kewiri ni, candidat ji ɗi kadi no kewiri ni, ene ɗeeɓi feccude haqqillaji yimɓe seeɗa e hol fannu haɗi e neɗɗo tan ronka ƴettede e parti mum faya e parti goɗɗo. hankkadi firti tan hankkadi ko ɗeeɓi wayde min kam e yiyandam elle jaafoɗon no fewi. wonti hankkadi yidde tan mataw dogande poste uji ɗi hankkadi wonti tan question hooram ni seeɗa e yiyandam min. parti ji ɗi keewi, candidat ji ɗi keewi, kadi ma en teskoyo ma kala en ngar banggue men kañum ne to banggue France o, hay to banggue Mauritanie to sen ƴeertudima enen to banggue men to ma feccu électorat o no fewi, firti ko ma woote ɗe ma caro no fewi. ɗum noon ko hunde ne wawi taw ne wasata e yiyandam min bangam, ko hunde nde jiimi hen on côté on banggue négatif kadi gonɗo hen. saabu ɗum enen foof surtout enen ɓaleɓe ñooƴaɓe ronga waɗaɓe oppressé banggue Mauritanie to. hande sen ƴeertudima hande fartange mo joguiɗen hande tan ko banggue politique o, par ce que harande hande ko toon heetti. kono noon hay toon en ƴeewi enen foote men ko heewi ɓuuri hewde e yimɓe men koko pecci no fewi, pecci e parti ji ɗi ha tengti e parti ji laamuyankoje.
en kalani ni haala parti laamu insafo hoore mum ko nawi men enen ne sen ƴirdima no feewi sen teskima no feewi kamɓe safalɓe ɓe gona huccuɓe banggue men ɗo no wayno ko enen tan jahata eɗen gornaɓe kamɓe gortanta men ɗum ko teskuye ɗiɗi ɓijo kadi eɗen teski hen kadi seeɗa ko kala nde ɓaleɓe gondi mabɓe ke waɗi men tan ko suppléant ji ɓe kewani kamɓe jabde ardede ɗum ko teskuye kadi ko yiya hen joni noon bindugol ngol kadi en jii hen no wayi ha banggue diaspora ɗo ko hakkude ɓe ngala kayitaji ko hakkude hulɓe winditade e hakkude ɓe koolaki mataw no systéme o ndewi hen ngamela ha bindaki hen gay kam ko ɓuuri teskede ko kamɓe safalɓe ɓuuri windade gay so jogadeɓe kayitaji hokke newnenedeɓe kamɓe wondeɓe coftal walla jogadeɓe fiɓɓi kamɓe fimde koɓe wotoyoɓe tan ɗum kadi ko fannu mo poɗɗen ƴewde mi anda to banggue France o no wayi sen dendiniɗe ɗeɗo gueɗe foof ƴeewen hoto paaɗen ɗiɗo élection ngaji holno yimɓeɓe pamir ɗumen e yiyandu men wasata gartu en kadi e yewtere caggal nde élection ngaji ɗi gasi ƴeewen kadi holko jangga hen kono noon e teskuya min en sen gayni élection ngaji tan kayɗon ko yaadi kadi ha duuɓi joyyi gartoy kadi garten kadi puɗɗiɗen kadi mbasen yeccitade caggal ƴeewde toon jannoɗen e teskuyam min en jani banggueji kewɗi e élection ngaji ɓe noddi hay sinno CVE waɗanoma hen nden men gandi kadi won kadi kusumaji jalten men alhamdulillah hande kadi yimɓeɓe jiitodiri firti kam ko moyen ko wayno wonde foof ko yimɓe mba ko jiiɓidiri foof enen jiitodira kam e rendude banggue élection ngaji ɗum c'est quelque chose de positif kono noon ne teskuya hen kadi wasde men jokkodirde base o no fewi sen cirte élection ngaji tan keɗen ko yaade en duttotako yimɓeɓe ɗon banggue laamu ngu ene ɗeeɓi dadde men on banggue no fewi e yiyandam bandiraɓe hettiɓe ne wawi taw kañumen ɓuurimi hen hewde humpito walla hewde hen gandal kono noon ɗum ɗon ne foti ƴewtede no fewi ene fewi mi wasa jutnade no fewi tan abdulwahaabu mbiɗa andi heddiɓe ne jogui hen ko kaali banggue Amérique du Nord e banggue Europe e candidat ji gonɗi toon ɗi mbiɗa andi laamu ngu to banggue Europe ne jogui candidat jum ne jogui candidat mum goto salafulde gonɗo toon o ya Bocar on kam invité noma ɗo Bocar Oumar invité noma ɗo o woni candidat CVE neɗɗo keptinaɗo no fewi ɓe ñaganimo Allah Paul kanko no fewi kanko e Ibrahima mi foof no fewi mbeɗa andi parti ji goɗɗi ne nana toon kadi to ɓeɗno France o bandiraɓe ma jaɓɓu hen mais koye yewtere men hannde ko ƴewtidade tan hol perspective uji gonɗi e ɗiɗo élection ngaji garoji ɗo ɗi hol leƴƴande ko yimɓe paami hen holko jii hen guila e campagne walla ko adi campagne ara guila e bindugol ha e campagne eɗen jaaha e paye woote so Allah jaaɓi dimanche garoɗo yo Allah newnu e Allah newnan e candidat ji men ɗi kono noon ha joni heddi taw sen ƴewtidima minen gaye mbeɗa yi hen ngakkere no fewi États-Unis guila e bindudol ngol en noon systéme on no yaari ni ne heewi heedi banggue laamu to kadi information o yahani no foti yarude ni wayta Amadou Abdoulaye ma wod ko memi hen min kaldo moon no bindimi ko Cincinnati ponnomi wodde ko Columbus kono ɓoyanmi ko tinmi kadi centre o ittama waylitama ittama Columbus wattama Cincinnati ɗum fof ko gueɗe kadi kamɓe arnoɓe ɗo windude yimɓeɓe ndeɓe gara ndeɓe kalnani yimɓe hay ko laaɓi hen haydara koma yimɓe naati ha nder mataw koma dépression mbaɗi ndeɓe déplacé seeɗa ɓe bindi yimɓe ɗo Cincinnati ɗo New York ɗo e kadi ma pression ngaji mbaɗa nde Columbus waɗa kono banggue laamu ngu teskitama kamɓe yimɓe mabɓe ɓe bindi ɗumen e nokkuji moɓe goni kamɓe ha signalama hen ni woni yimɓe bindama ha nder galleji men ɗum ko hunde fonde ƴewde pour ñalawma janggo kadi hankkadi kam ko e campagne wona ɗum wawa ruttanede ko ɗum wonno min yiyandam Abdulwahaabu mi nawti ɓoggol ngol to mi nawti konngol to mato mi ñaguima yaafuya noon e emploi temps no yaari ni tan assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh
jarama ceerno Bas Seydi Baro golle ma joɗi e peewi yo gueɗe yoɓe moƴƴere en kettima hono gardi ka o ardini ka kanko wonno ganduɗa tigui koɗɗo galle mo ganduɗa kadi jaado kadi hoɓɓe heddiɓe kanko wonno guinol ngol mbi sikki mawɗo men Gallo Demba Sow nani to natiri ɗo musidɗo men Amadou Abdoulaye Diallo Dia gacca hakke wonne kadi nani to natiri ɗo wadde oɗum mbawi tigui tan artude eko haali ko e kadi e jofanɗe ɗe o joofi on wonde so tawi on gaari mo ɓuuri yaññade banggue tigui banggueji ɗi o memani ɗi walla banggueji ɗi o joofi tawi gandanɗa ko jofanɗe tan gaddon hen jeeɗe moɗon ceerno Bas a jarama golle ma jooɗi peewi jen toon to mawɗo Gallo Demba Sow oɗon mbawi noon yaccinde hono olel nguel kala gandanɗa hoore maɗa jiɗɗo heɗade mbatton ko www.agnamtv.com ɓe mbawa hettade walla bindon olel .com son kiliki hen radio ji ma gar jehon to tengade waɗere to windade haalirde Agnam mon ketto yewtere nde no hannirta ni walla neldon ɓe application to hello Facebook koye en direct gonɗen no hannirta ni mawɗo Gallo Demba Seydi Sow jaam Allah ñalema Abdulwahaabu ñalɗum on ñalle jaam on calminama on juurama a salmitama a juurama Seydi Sow Pullo jetti Allah kadi en jetti bandiraɓe foof Alhaji Basiru Baro naatiɗo ko fuɗɗi haalde ko ala ko wattete hen presque sabu o yañima e toɓɓere he no fewi machallah o holliri en kadi to Amérique to ko woni toon kono mbiyanmi tan ko minnene gata Europe ko woni jum ko woni callaga mbi sikki ko wuura Amérique ko ɗum woni ko wuura ɗo Europe ko ɓuuri hen hewde caɗele jogaɗe toon ɗe kadi ɗum woni caɗele jogaɗe gaay ina wayno élection ngaji ɗi ko gonga ɗi puɗɗi ɗum ɗo campagne o fuɗɗima gaay Europe kam ɓuurmi rewindade min ko campagne Babocar Bocar Oumar candidat ji kewɗi goɗɗi ne gaay kono mi rewindaki campagne mumen ala ko mbawmi haalde mumen saabi mi anda mbiɗa andi parti INSAF o ne jogui ɗo candidat ko Sara Kulle goto Diawarnajo kanum ɓe nomno ɗo ni nden comme député de la diaspora on hikka ko candidat suko goɗɗo ne wiye Sohne woni Belgique woni koye Espoir Mauritanie e woɓɓe wasa taw ne goodi IFP kadi ne jogui ɗo Ba Ousmane Yaro kanum woni candidat IFP mo parti mawlude noon e woɓɓe wasa taw ne goodi kono ɓuurmi rewindade tan ko campagne Babocar wanno no ari ɗo laabi kewɗi e radio meɗen he woodi ko fammini en hen woodi ko haalani en hen heddi tan ko wiyete ko eɗen ñaganiɓe Allah tan kamɓe foof nde Allah newnanta moni fof yidde muɗum e saggo muɗum nde Allah hokkata kadi polgu wonande enen e bandiraɓe meɗen ɓe ɓurɗen yiɗande ɓe eɗen ñagani ɗum Allah heddi noon ko Allah hoddirta ko kanum andi ko hoddirta so ɗum ɓenni mbi sikki ala ko mbawmi wattude ko ceerno Basiru haali ko mi dutto toon konngol tan faade Amadou Abdoulaye Dia ko jayde hen ko wasa taw on ko rewinda hen ko ɓuuri hewde ɗum Allah jarama Seydi Kane a jarama mawɗo Gallo Demba Sow golle ma joɗɗi e peewi Bocar Oumar Ba ma en gaare makko kanko ne haalade makko yettima ɗo ma en ketto kanko ne ko haali kettoɗen kadi kono candidat ji keddiɗi ko kaali kono hade nden e jahat toon to musidɗo men Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe looti bellal jeeri jaam Allah ñalema kanko de mataw windetaki way taw windetaki kanko ɗum noon ene gasa o windetaki walla toon e lawɗi seeɗa e ceerno Amadou Abdoulaye no mbaɗɗon oɗon celli no mbaɗɗa e tampere Seydi Dia oɗen noon alhamdulillah mbeɗa andi toon ina lawɗi seeɗa kono a faami tigui holko woni ɗaɗol yewtere meɗen hannde caggal gardi ka hono ka Gallo musidɗo meɗen Basirou Baro waɗi ka e kono kadi tengtinande kadi mawɗo Gallo Demba caggal ne calminɗa renndo ngo anne kadi holɗo nayortoɗa e on fannu kañum donc en calmini bandiraɓe wonɓe e jingiral ngal foof e mi salmini kadi Bachir Baro mi salmini kadi Gallo Sow no ɓiyamo e a Sow en fof mi salmi anda koye Hussein Sow en mi salmini ɗumen e kañum élection ngaji ɗi de ko ɓuuri hen hewde kam ene wayno
Bachir Baro tongi ɗum ni o haali hen ko ɓurno wonde hen essentiel ko mataw ko ɓeydeten hen tan e ko jiiɗen walla ko ganduɗen kam ɗo henne e niveau taw ko banggue o hayo ko yimɓeɓe kam saaha bindiragol ngol heewi no seeɗa ya garta o par ce que nganum waɗino seeɗa nde fuɗɗinde wiya wonde ko Washington woodi adiɓe yaade Washington finalement noon mataw kamɓe commission électorale o ɓe jodda ɓe ñaaga wonde kam alay sago ɓe mbawa sarde bureau ji vote uji ɗi e caggal ɗum nde bureau ji vote uji ɗi cara min dañi fartangue wawde dañde ɗo henne Cincinnati e Columbus e Louisville en New York en nokkuji ɗi ganduɗa Mauritanaɓe ene joni toon ɗum ɗon kadi ko fartangue mawɗo ko peut être ko ne waɗi sifa kam eɗen mbawi sifrade ɗum wonde laamu ngu holliri wonde ene yiiɗi population gonɗo Amérique o wawa noccade e wote ɗe haaɓe neldini goto ministre mabɓe arde ɗo henne pour mataw kono addi ɗum ɗo ko peut être basi ko implantude woni kam ko joƴƴinde e yewtidde e parti INSAF o par ce que kamɓe yimɓe pouvoir ɓe fof kam laaɓi ɓe gar so ɓe gari ɗo henne ko ɗum addata ɓe ɗo henne heddi noon ko kamɓe haqqillaji mabɓe ɓuuri hewde ɓuuri wattude haqqillaji mabɓe hik ngol ɗo lawol koye doolaji jentuɗi saabu ɗum emin jogui ga henne pelle ɗe ganduɗa ko daraniɗe haqqiade kadi ene alkala e saaha ene mbaɗa ko wiyete déclaration ngaji kadi kala ko kewi toon kadi enen nane joni noon ɗum ɗon vraiment tampiniɓe fuɗɗima tampindeɓe kamɓe laamu ngu naneni joni noon hankkadi ɓe alay saago ɓe ƴeewa peeje holno ɓe mbaɗata ha mbawa deƴƴinde yimɓeɓe nde woni oɗon saaha kanko ministre toppirɗo affaire l'habitat o ari ha jama halpulare ndo o haalde men en nani vidéo ji ɗi o haalno hen ɗi e haaluji o haalno hen ɗi woni ko haaluji kam vraiment ɗi belani par ce que neɗɗo ɗannota tan woppa leydi mum ara ga en surtout noon minen Mauritanaɓe kala min garɗo en koko dogi koko ari moolade par ce que caɗele gonɗe toon e systéme gonaɗo toon donc so tawi garti ga en élection ngaji woni hankkadi kamɓe ɓe ummani tan doolaji dentuɗi ɓe jiiɗi ko yo yimɓe hankkadi yo deƴƴu yo goppu kala ko fate e kayitaji ko mbaɗata e gueɗe baɗe noon pour dénoncude leydi Mauritanie joni noon ɓe mbi hankkadi kala ko jiɗɗon kala no jiɗirɗon ko noon min mbaɗiranto on ɗum ɗon foof ko systéme mo ganduɗa kamɓe oɗo mi yiiɗa wiide tan safalɓe par ce que wonɓe gondani e systéme o donc a wawa ƴeftude yimɓe fof tan leñol fof tan mbaɗa ɗum e ɗum ɗo goto ɗum ɗon mene wawi wona toñangue ko systéme o e hoore muɗum kañum yiiɗi hankkadi yo ƴeew holno waɗata ha wawa deƴƴinde minen ga en enen gandi Afrique to élection ngaji so gari walla campagne so gari to yimɓeɓe jeene dokke mbiye deƴƴu walla mbiye addu kartal ma gotana min ga noon eɓe gandi yimɓeɓe ene Allah ne udditi jomumen en jogui won hen dañal hay goto ɗaminaki e laamu ko ɗum waɗi ga henne ɓe mbawat tan ko arde e rewde yimɓeɓe ɓe ƴeewa kadi holko jiiɗi ko ɓe mbiya ɗumen aha gaare ƴeewen holko jiɗɗon min mbaɗa noon donc ɗum noon kadi ko politique ɗum ɗon kadi ne moƴƴi yimɓe paama ɗum noon ko politique en jii bara haali ko fate cam o ɓe mbatti suppléant ɗiɗaɓo ɗum ɗon foof ko feccude électorat meɗen kamɓe enen minen joni par exemple parti AJDMR a yiyata jamais mi wiyata wodani kono ɗo kam e nder Amérique mi yiyani kam mo ganduɗa taw tan ko banggue leƴƴi leñol mabɓe kamɓe systéme o yantude e ga en AJDMR taw koye keewal taw ne jillodiri ha ɓurti ha ko jomum ni ene wiye kañumne komin ƴeewoɓe leñol safalɓe waɗe hen suppléant ɗum a wawa dañde ɗum noon so tawi halpulare en ndenti tan wontat tan ko soit ko halpulare ardi sarkulle rewi hen gasi ko ɗum tan haysino ɓe jiiɗi addude hen neɗɗo goɗɗo ni taw koye leƴƴi goɗɗi ɗi leñol gongol ngol ɓe mbawata dañde ni ka walla ɓe mbawata dañde hoolare haɓe mbawa hoolade ɗum haaɓe joƴƴina ɗum ɓe mbadda ɗum mabɓe taw e gueɗe baɗe noon kono noon kamɓe kam politique mabɓe o eɓe mbawi wadde ɗum ɗon pour wawde hebde tan koɓe jiiɗi hebde ko heddo noon soɓe keeɓi hol feere wonde nde ɓe jogori fewjude donc noon kamɓe ko oɗon politique ɓe ɓuuri wawde ɓe ɓuuri forde enen noon sahaji politique meɗen ko politique ɓerɗe wona politique haqqilantagal ko ɗum ɗon noon alay saago enen ne mbawen miccade seeɗa mbawen wattude gollorade politique haqqilantagal mbasen wiide eɗen gardina ɓerɗe saabu ɗum ko ɓuuri hen hewde abdulwahaabu ko jiimi e woni discours aji ko jiimi e campagne uji meɗen enen halpulare en toujours ko ma gadden hen affaire jambaragal ko ma gadden hen affaire pulago ko ma gadden hen gueɗe ɗe ganduɗa ɗe potani yaadude eko fati e pulago ɗum ɗon noon ko rafi mo ganduɗa yimɓeɓe ne jillodiri
ngendiyankagal e politique par ce que ngendiyankagal e politique yaadata ngendiyankagal ko bangi muɗum enen kam enen fof eɗen paami sohlani firta noon ko daroruɗen ko affaire ngendiyankagal ko mawnide leñol mum ko mawnide ɗemgal mum ko hormade culture muɗum woni aadaji muɗum to bangi ɗen gandi comme seeɗa eyyi to bangi politique jiloɗa ko ƴamde yimɓe jiloɗa ko ƴewde neɗɗo fof mbaɗaɗa wawa ɗum convaincre e haqqilantagal joguiɗa ngal mbiya ɗum ar min de ko ɗum jinmi wadde somi ardima ko ɗum jinmi wadde somi laamima ko ɗum jinmi wadde ko ɗum jinmi wadde kadi gonata koye service moɗon ko onon liggantomi kala ko mbiɗon kam ko ɗum woni ko toon nayortomi kono noon sahaji eɗen foosa e discours aji meɗen gendi han jaggen ha ɓurti pulagu ni jaggen ha ɓurti seɗen kaala sahaji tan en jejjutini koye politique gonɗen en cohli neɗɗo baɗon fof leñol bangorum fof cohluɗen ko carte ɗe wona pularo cohluɗen wona caparo cohluɗen wona sarkullo cohluɗen ko kartal ngal yo ar mbate sa gagnima aɗa wawa wotande jomum kono noon c'est malheureux Mauritanie politique muɗum foof ko ngal ɗon banggal yaari to banggue safalɓe ko safalɓe kono kam safalɓe kañumen ene punta en ha keɓa e meɗen pour wawde dañde ko jiiɗi dañde ko alay saago noon enenne mbawen ruttade e ɗeɗon e ɗiɗon sifaji pour enenne mbawen yuɓɓinde politique aji meɗen ha mbawen jogade haqqilantagal ngal ganduɗa taw politicien ko politicien tan heddo noon potana yimɓe ko mbawɗa wadde potana yimɓe ka wawa wadde foof heddo noon sa laamima sa gayni noon ƴeewa kala hen ko mbawɗa wadde mbaɗa ka wawa garta kam pirsina yimɓe mbiya ɗumen wonde min de mi yiɗino wadde ɗum kono mi ronki hay ɗum ɗon wodani par ce que mi waɗi hen débat ji kewɗi ni jaami Mauritanie nde kalamiɓe sifa politique no wayni kadi politique aji meɗen ko nanata ɗum dillimu tan ko temps élection ngaji nanata tan ko temps campagne uji ay ɗo joni so ɓenni gasi hankadi maayi ɗo e duuɓi tati duuɓi nayyi goɗɗi kadi goto foof laamino fof jokko haaju mum par ce que won hen ko rokkuɓe jawɗoli men sa rokki jawdi ma noon hankadi an a wawa artude aɗa wiya neɗɗo o yew an nde wonko podanɗa min a waɗani par ce que déjà komi coɗɗoma fetti ko min hankadi ko ponno mi waɗande fof mi rokkima temedde ɗiɗi mi waɗnima mi rokkima ko coɗɗa kilo tew gasi hankadi en certi donc ala ko ɗum podanmami so tawi noon wonti politicien normal o eyyi so mi kuppuɗo tan so wonti politicien normal o tan so wonti politicien normal o tan e neɗɗo wiyata wonde ko agenda am nani ko ɗum woni ko jimmi wadde janggo e jaam sa waɗani noon min mbima a waɗani komin podanoma ko donc assalamu aleykum mani samtullah e fawɗum feɗiduma en mamin garte e maɗa no hannirta ni eɗen gandi haalɗo haala barka fayida no fewi haala ka kadi aka foti wattede hakkille joni joni o goto e hono candidat ji ɗi ɗem ganduɗa ko Tabara Ba ina e ɓoggol kankone kadi ko gembiɗo gam tigui hono yaade toon to suudu sarɗeji ɗi kanko Tabara Ba mona e ɓoggol kono haade nden jettinen konngol makko ngol o wanno faade tigui e leydi Muritani kala e kuuɓal ɓiɓɓe Muritani kala e kuuɓal garten makko kanko Tabara Ba mona e ɓoggol he no hannirtini ɗum noon bisimilla kettoɗemo no hannirtini kanko Tabara Ba. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabil karim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe Mauritanaɓe bandiraɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe rendaɓe goƴaji yiɗɓe sehilaɓe ko bani mon debbo miñi mon ɓinguel mon mawni mon neni mon Tabara Ba rendu yanke Tabara Ba mo tabital pulago huccinta mon ngol ɗo konngol ngam torade on duwawu torade on ballal so Allah jaaɓi eɗen ƴama lefol saɗɗi yanke hono lefol député e suɓngooji garoji ñande 13 lewru mai ujinaji 2023 jottade so Allah nawi en to suudu sarɗi jan assemblée ma en mbaw darade ngam yewtude hujjaji rofolɓe hujjaji joñaɓe hujjaji toñaɓe sanadare men noon ko ɓamtude dande men beele Mauritanaɓe kala ɓiɓɓe leydi ndi kala ina jiita koye men e fannuji kala ɓiɓɓe leydi kala ina keɓa hakkeji men eɗen keɓa potal hakkeji fannuji kala ɗemgal mo kala ina jangga ina janginire ina lawƴina pinal mo kala ina mawnina Mauritanaɓe kala ina cewndire walaba e walaba eɗen gondi noon e doggol ngol e miñi men Zeynab Abdoulkader Camara tano Cheikh Moussa Camara Zeynab ɓuɗɗo lorrirde naynomo kunti yo Zeynab ɓuɗɗo andirede kadi femme de l'unité nationale eɗen gondi hen kadi e miñi men hono Khady Meynu eɗen gondi e miñi men kadi Zeynaba Ismaïla Kane en nogas e 17 worɓe e 2 wallidiɓe eɗen ñaagui noon bandiraɓe kala duwawu e ballal aadi men noon ko ñande nogas e ñande 13 lewru mai
garowo ɗo so Allah jaɓi taw doggol potal doggol ngotago doggol ɓamtare ina naata assemblée ina ñagono kadi bandiraɓe men rewɓe heddi wonɓe doggi keddiɗi ɗi kañumen kala debbo dariɗo darniɗo leñol darniɗo potal darniɗo sare darniɗo ɓamtare Mauritanie yo rokku ɗum pulgo ha min mbawa fawrude to assemblée to min mbawa darodade ngam dañen Mauritanie potal Mauritanie nunɗal Mauritanie sariya Mauritanie gongo ɗum noon en mbi bandiraɓe foof Allah jarama ɓe jarama aadi men ko ñande 13 inchallah taw Allah rokki en pulgu eɗen belti eɗen beyti en jetti jomiraɗo no feewi en jetti bandiraɓe kala e kuuɓal jaram allahumma amin jarama Tabara Ba ko goto e hono ƴamoɓe leffol sarɗiyankagal toon to hono suudu sarɗiji guendi Mauritanie Tabara Ba de ɓoggol toon to leydi Mauritanie jaam Allah ñalema Tabara Ba ndi noon ko yetta Ba wa uddide micro Tabara Ba ene gasa tawa Tabara Ba umo nana en ko caɗele micro oɗon kara uddide ɗum noon ma en noddirmo tan joni joni o so tawi o naati tan dokkermo konngol o adda tigui tigui yiyande makko saabu o haali ko gembiɗo gembaniɗo tigui tigui hono suudu sarɗiyeji o haali kadi yaadiɓe kono haalirte kono noon won titode nde o memani beele gandanɗa hoore maɗa koye kaɗo lando woni walla koye kaɗo landa Tabara Ba min garta e maɗa joni joni saabu micro ma koko ronki udditade mbawa tigui tigui famminde en ɗen gueɗe no hannirta ni kanko Tabara Ba o naata joni joni tan dokkenmo konngol no hannirta ni o wawa haalande en e hono bundi e tigui tigui darde nde no hannirta ni ma en kadi keeb kadi kanko Oumar Ba kankone kadi ko gembiɗo kono kadi eɗen ɗamini kadi hebde ɗo kadi Kaw Touré ma ko haali kono kadi musidɗo meɗen hono omo ganduɗa woni Hashim Diako onne kadi koye gembiɓe he ko toon to leydi Mauritanie woni onne kadi ma konngol mum ƴellita ɗo no hannirta ni ɗum noon Tabara Ba ma en ƴeew tigui tigui o natta joni joni o wawa tigui tigui hono addude hen yiyande makko no hannirta ni ko adine garaten e heddiɓe kanko ko yetta Ba mbiɗen yetta Baba ɓene ene jalni seeɗa ɗum noon kettotoɗon ko haalirde Agname wonde haalirde rendo haalirde koɗoɗon layen ko noonne kadi dingiral fulɓe wonɓe toon to sengo Facebook so tawi en gutti ɓoggol ngol goto goɗon kala wawi tigui nadde adda hen yiyande mum no hannirta ni e yewtere meɗen tawi hande ko politique wiyen dawrugol ko fewte rumo jarribo toon to leydi Mauritanie rewo Samba e woodi Bowe en calmini noon abbiɓe ɓe ceerno Aliou wondude hono musidɗo meɗen Souleymani hono Souleymane Seck gacca hakke tawi eɗen mbadda e ko Tabara Ba ɗum noon Souleymane Seck one kadi eɗen gandi kadi ko neɗɗo kadi dariɗo kadi daddiɗo no hannirta ni kanko Tabara Ba no mbiɗen tan ko Ba o yetta ƴeewen tigui tigui so tawi o natti dokkirmo konngol so tawi kadi wonno wayi mbawen tigui tigui kono artude e rendo ngo no hannirta ni Tabara Ba voilà ɗum noon Tabara ne jogui saɗede seeɗa mboɗa andi kam babo kam dañi caɗele e ɗum ɗon kam ko damdi tan watta e juɗande bandum e saabu koɓe caɗele ɓoole ɗum noon kamɓe foof tan dariɓe dadiɓe gembiɓe gembaniɓe ɓamtare leydi ndi en nani ko haali ko e hono gueɗe kewɗe ɗe o tonggui ɗo so tawi o yeehi suudu sarɗiyeji mo wawa tigui tigui darnade ɗum no hannirta ni kono noon kanko Tabara Ba mato heeɓidaki wadde en jokkat seeɗa nde wonno en ngala yajede no feewi ƴeewen seɗen mbawi hebde mo ganduɗa kono musidɗo men Hashim Diako ɗalha e jeejengo takko wuuro nanen kankone kadi ko haali no hannirta ni ceerno Hashim Seydi Diako Tabara Ba allo assalamu aleykum samtullah Seydi Ba machallah tabarikalla jafuɗon nde woni gomi koye lawol so yetta sade galle taw yalko eyi Tabara Ba Tabara min calminima e dande maɗa ƴellitimo ɗo oɗo saaha joni nanama tigui tigui ka gembiɗo gembaniɗo suudu sarɗiyeji kono kadi a haali kadi goƴaji kewɗi sa yeehi toon ma darnu dande maɗa e on ɗon fannu Tabara Ba oɗo saaha joni an hol landam mo ɓurɗa ɓaggade gam tigui tigui hokkede junggo ha mbawa yettade suudu sarɗiyeji jarama
an jelli salmini idi fof dental ngal no fotirno e dental ngal jogorɓe heɗade ne yawo ngo benaga ɓurɗa salmini men kadi fukkide oɗo fartangue jokkodirde e bandiraɓe e gonmi ko e landa ne wiye landa gotago e ɓamtare parti pour l'unité et le développement ina wayno parti pour l'unité et le développement parti o ina wayno wiye ko parti sugo kadi won waɗi kadi o ɓoyi se saabu o dañi hedde duuɓi sappo hikka kadi o saaha ni mo jogui député ji e mandature gasɗo mo jogui député ji joyyi mo jogui e nder gasɗo no wayno hayso woni wona parti ɓoyɗo kam kadi on fuɗɗima kadi wadde duuɓi seeɗa waɗa dillide e tabara gonɗa koye yaade daroto seeɗa tan dokka en e hay sinno ko dande tan labtude waɗi hunde laaɓani manki labde e fedde nde wiyete ko gotago hol tiitonde hoorejo fedde nde ko Samba walla ko Kumba walla ko fedde nde wiyete ko Mouhamed Abdoulaye Baro ko woni président landaka o saaha tigi machallah ɗum noon mami garte maɗa tawa deeci seeɗa saabu to gonɗa toon heydille tawde koye haalirde gonɗen ɗum hadde inchallah e bisimilla ɗum noon yogen won ballo a jarama ɓay gudde micro tan am yetto e voilà mamin guddi micro tan inchallah ɗum noon ko tabaraba goto e hono gembiɓe gam tigui yaade toon to suudu sarɗiji leydi Muritani ko ñande 13 jonde wonata no hanniti ni en dogat mbasen dartade jeen ha toon to gorko mo ɗal hay jeejengo takko wuuro Hasim Seydi Dia ko jamala ñalema Seydi Kane mi salmini dendagal bandiraɓe jogorɓe heɗade sawtu men ene wayno no mbiruɗa ni e namdal ma e oɗo saaha gonɗen koye gabogol woteji ɗi ganduɗa ko mairie ji e député ji e conseil régional uji ɗo e leydi meɗen Mauritanie ne wayno kadi gabogol ngol jogori hadde ko ñande alkamisa garoɗo ñande 12 nduɗo lewru ko 17 tan bandiraɓe so paami wonata ganduɗa hoorema hen woteji ɗi hikka no woni ɗum ɗefi waylorade e ɓesgu Mauritanaɓe won noon Mauritanaɓe gowani hono ni ene wayno e oɗo saaha ko liste ji jeegom wonata liste mo ganduɗa gardano gonɗo dow to batte députation ko liste biyeteɗo députation liste nationale du mix on woni liste mo ganduɗa hen ko liste dendinowo rewɓe e worɓe to batte coalition CVE vert e gardegol parti meɗen AJD nde tawno koye parti he mbawɗen ɗuwade e yaarude élection kono coalition ne woodi coalition henne kadi ganduɗa hoorema hen liggodo e dendagal ɓe liggottono ko kanko ardina hen ganduɗa hoorema hen liste o rewe makko ko gorko tedduɗo biyeteɗo gandanɗa hoorema Diallo Moussa mo ganduɗa kañum ardi dental biyetegal ganduɗa hoorema hen walla parti biyeteɗo Dekkalem dental kaldigal liƴƴi Mauritanie mo ganduɗa ko Murtiɗo Diop sosno on parti e oɗon parti ha joni noon sowata o heftinede to batte liste gandanɗa hoorema rewɓe ardi ɗum ko bandiraɗo debbo tedduɗo mo ganduɗa kañum kadi won gollal wanno e député ji ensemble ɓennuɗo hono député meɗen honorable député meɗen Sawdata Won rawe makko ganduɗa hoore makko o biyeteɗo Raki Camara to batte liste sukaɓe ardi hen ko biyeteɗo Roi Dia rewe muɗum ko jeewo si ɗum ɗon kadi ko sukaɓe ganduɗa hikka fartange dañaɗo yaroɓe duuɓi 30 ko ɓuuri ko manque 35 ha 35 ne wayno ko ɓen e poɗodirta ɗum kadi hikka kadi wonko ganduɗa ɗamina e ɗum liste conseil régional ardina ɗum ko biyeteɗo Ba Diafar liste mo ganduɗa kadi ganduɗa hoorema hen ko mairie ji ɗi henna ene waɗi nokku fof e mairie muɗum to mairie Sapka ardina ɗon ko biyeteɗo Oumar Dia e mairie ji kadi ɗi henna kadi wonko ardina kono sen payi e député ji he Nouakchott Ouest ardina ɗum ko mawɗo meɗen biyeteɗo Samba Thiam mo ganduɗa ko goto e worɓe mo yimɓe gandi ko dariɗo kaɓateɗo rewe makko ko gorko kadi tedduɗo suka mo ganduɗa biyeteɗo docteur Dia Alassane mo ganduɗa ko président touche pas ma nationalité professeur à l'université gorko tedduɗo to barke Nouakchott Sud ardi ɗum ko gorko biyeteɗo Aboubacry Souleymani Ba kono ɗo henna e nder diwan kammo jeeyama ko woni diwan gorgol min komi candidat députation département Lixeyɓe kono conseil régional won mbaɗa ɗon mo ganduɗa gorko tedduɗo biyeteɗo Ibrahima Samba Sow kono ɓe siftina on kadi e nder commune ɗal hay kesso mo min goni o ardi ɗon ko Ousmane Selle mo ganduɗa ko Mignum Ndiaye Seydou mo worɓe foof kadi gandi
to mairie ɗo ko gorko biyeteɗo mairie kaydi ko gorko biyeteɗo ganduɗa hoore ma Sarif Sangot mo yimɓe gandi. To mairie Lixeyɓe ko gorko mo ganduɗa biyeteɗo gandanɗa hoore ma Kali Sall mo yimɓe gandi jeena koye nangganoɓe 2019 kono noon ne kadi biccugal ko Mamadou Amadou Ba. Noon mi salminima juurimama tigi en gasa taw ɗum juuti campagne o noon ko hen wona dille hanki ni jamma hanki yimɓe kiiri koye meeting mawɗo to ka haydi ɗo henna te ko président Ibrahima Mouhtar Sarr Diallo Moussa mo ganduɗa kamɓe gardi e lappol mabɓe Mody Cissé o kadi mo ganduɗa henna ko Sawdatou Wane e wondiɓe muɗum yimɓe fof kawrti ɗon hanki ko hirde mawde ko wiide tan campagne o omono jokki yimɓe ne ngabo to Nouakchott to e nder leydi ha caggal leydi kono eɗen ciften bandiraɓe coalition juddi kadi candidat mum mo ganduɗa hoore ma koto États-Unis d'Amérique hoore mo ganduɗa ko Ibrahima Mifo Sow e kadi eɗen gandi wondi toon ko e ganduɗa hoore ma henna Tandia mo yimɓe foof gandi Aboubacry Tandia kono noon ni kadi Babacar Oumar mo ganduɗa koto France ko wiide tan alhamdulillah rabbil alamina ene joga partout e nder leydi he ko ɗum ɗo tan mataw limta vive coalition meɗen o vive AJD kadi hikka so Allahu jaaɓi eɗen jogui fartange eɗen jiiɗi ganduɗa dañde ko heewi e nder mairie ji he ko heewi e nder ensemble kono kadi eɗen mbiya opposition dariɗo mo wondani e laamu jiɗɗen ko enen foof jogoɗen majorité ensemble enen opposition Mauritanie naɓe taw wona majorité présidentielle o no majorité présidentielle o haɓorto e yidde dañde majorité ni enen opposition eɗen ɗamini dañde opposition mo ganduɗa hoore ma ne daña toon majorité wawa waylude loi d'amnistie gotaɗo pawaɗo e meɗen e oɗo loi d'arabisation pawaɗo e meɗen joni joni e oɗo général Maguette Tortionnaire mo ganduɗa kadi ko barɗo arta kadi watte tête de liste INSAF e yidde kadi wonde président assemblée ɗum noon a salmina juurama Seydi Kane a jarama Seydi Diako Hasim Diako golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere en doggat mbasen dartade caggal nde pamɗen kanko Hasim Diako ko gembiɗo gam gembanade suudu sarɗeji toon to leydi Mauritanie jehen toon to leydi France tawen toon Bocar hono Oumar Ba kettoɗomo kankone kadi ko haali hankkadi garten kadi e rendo ngo e goto kala adde hen yiyande mum ceerno Bocar jamala ñalema. assalamu aleykum bandiraɓe yoɓe mbimi e wiyama on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere oɗo ko Bocar Oumar Ba mi salmini on mi juurimi on mi salmini kala hettotoɓe ngoɗo radio eyyi no mbirumini tan en mbiyata ɗon ko Bocar Oumar Ba ɓen jeeyaɗo wiyete kahaydi dimbe joro samme nayo ko toon mawnuɗen hay sinno jibinoɗen ko mbañ ko kahaydi ɗo mawnuɗen ko ɗon jangguɗen eyyi ko ɗon kadi puɗɗiɗen dillude to banggue dawrugol noon en naati hen guila eɗen ɗeɓi famɗude seeɗa saabu natirɗen hen keɗen jogui duuɓi 15 walla 16 nanni hen ko nannatno neɗɗo ɓalejo e dawrugol nder Mauritanie ko fof tan saabu ɓittede en toon fiyede en toon taccinede en e ko mbaɗiɗen ko ɗum ɗon tan wonno ko musnomi nanmi dawrugol nde nanmi hende aussi nanmi koye lundo koye banggue lundo tan meɗmi wonde eyyi lundade laamu ngu minen noon politique momin mbaɗata o wona lundade laamu tan ko lundade laamu e lundade aussi cañu leydi ngu no ngu lelori ni saabu ko cañu leydi ngu ko nguɗon ɓitti ɓaleɓe kañumen rijju ɗumen kañumen heddumen hedde gueɗe muɗumen gueɗal muɗumen e nder leydi he ɗum woni komin kaɓato min kaɓato ko yo Mauritanie won Mauritanie potal wona Mauritanie mo ganduɗa kala ɓiɗɗo kala ko wawi wonde yo woni capato walla woni halpara walla woni sarkulle walla woni jolfo walla woni bamaranke taw gaɗal makko e nder leydi ndi ene itta ha timmi ko ɗum woni komin ɓooyi haɓanade ko ɗum woni komin amanta ha joni ala noon ko heɓtaki en hen to banggue hiiɓede walla fiyede walla sokede kono ha joni eɗen daari hen en gonayi mouvement ji politique kewɗi e mouvement ji fof noon gorendu muɗum ko wotiri ko yidde tan salade leñamago gongo nder Mauritanie taw waɗi ɗum kadi ko laamu Mauritanie taw laamu ngu kadi jaggi ko leñol gotol ene fawi leƴƴi goɗɗi ɗi jaggi leñol safalɓe ene fawi ɗum e leƴƴi goɗɗi ɗi leƴƴi ɓaleɓe ɗi aha firtani noon ko safalɓe foof kañumen gondi ene ɓitti ɓaleɓe ala firti ko systéme o ko systéme jagguɗo safalɓe ene fawi ɗum e dow ɓaleɓe ko ɗum firti e ɗum siforo noon fannuji kewɗi hen fannu goto ko ɓitteden to banggo pinal meɗen kala Mauritanie najo ɓalejo hande en andi pine meɗen en tout cas pine men ɓaleje ɗe eɗen gandi eɗe ɓitta e nder leydi ndi sappi ɗi jinaki e koye majje e nder radio ji ɗi jinaki koye mabɓe e nder téléji Mauritanie
eɗen nganndi eɗen ɓitta to baŋnge ɗemɗe sabu ɗemɗe meɗen ɗe Mauritanie heɓtina hen ko ɗemɗe 4 heɓtina hen ko arabeere pulaar solekulle soninke e wolof mbiyanno eɗen nganndi ko ɗemgal hen gotal jagga lawɗina fawa e ɗemɗe goɗɗe ɗe ko ngal ɗon ɗemgal administration gollorto ko ngal ɗon ɗemgal utilisé pour waɗede concours aji e janngo e jam so tawi goto e sukaɓe meɗen yiɗi wadde concours so wadde ɓi capar o won ko daɗi ɗum déjà par ce que kañum ko ɗemgal muɗum waɗirte concours o ɗum ɗon kadi ko hannde kaɓantoɗen eɗen ɓitta aussi to baŋnge ngalu sabu hannde a yiyata e nder Mauritanie banque taw ardi ɗum ko ɓaleejo a yiyata e nder Mauritanie directeur sûreté taw ko ɓaleejo sa ɓami gouverneur uji Mauritanie ɓaleeɓe ko catte jeyata hen sa ɓami commissaire uji ko goto jeyata hen ko heddi ko fof ko leñol goto noon jogui ɗum mi haalani noon nder armée ardiɓe état major uji wonɓe généraux uji koye noon e nder politique aussi wonɓe ministre uji des directeur de cabinet directeur secrétaire généraux de ministère ɗum ɗo fof ko leñol gotol tan jogui ɗum ɗon noon ko ɗum ɗon jiɗɗon haɓade saabu leydi ndi ko rendade ko renda feccere ko ɗum woni ko ummini en e nder dawrugol ko ɗum waɗi en nadde e nder parti ji ɗi gonɗen ɗi te ha joni gonɗen kadi koye parti biyeteɗo AJDMR alliance pour la justice pour la démocratie mouvement pour la rénovation mo ganduɗa ardi ɗum ko mawɗo meɗen Ibrahima Moukhtar Sarr noon mi sikkani so mbaɗa sohli artude e darde muɗum saabu darde mum ko heɓtinade e leydi ndi ko heɓtinade ni e caggal leydi ko fati pinal fulɓe tengti noon kadi e dawrugol donc koye on parti gonɗen ko hikka noon meɗen namdade lefol ɗo gonɗen ɗo guurɗen koye leydi wiyetende France eɗen guure e wuuro wiyetego Strasbourg ɗo ganduɗa ko ɗon parlement européen jooɗi hikka noon cuɓngooji baɗoji ɗi ene foti suɓede hen kalfinaɗo lefol faade suuɗi sarɗiji woni député mauritanien ji wonɓe étranger walla surtout ɗo e wonɓe Europe pour yidde wadde représenté ɗumen toon ko ɗum jiɗɗen dañde te eɗen gandi so tawi en dañi ɗum to parlement to eɗen jiiɗi yettinde toon ko kalɗen ɗo henno ko fof wonde no waytade en ko eɗen ɓitta e leydi ndi eɗen jiiɗi aussi yettinde toon caɗele keeriɗe Mauritanie naɓe wonɓe ɗo e Europe sabu on caɗele keeriɗe ɗeɓe jogui eɗen jiiɗi yettinde ɗumen toon en mbaɗani ɗum programme o waɗi ko toɓɓe 6 so tawi ɗum sohlama ene wawi nuldede e denɗamo distribué on ɗum enen noon vraiment darde meɗen ko yidde yoltude hujjaji leñol sen mbi leñol kadi en kaɗani tan e leñol fulɓe eyyi sen mbi leñol ko leñol Mauritanie naɓe fof kala ɓittaɗo kala kiiɓaɗo eɗen jiiɗi darnade ɗum eɗen jiiɗi ɓittidde ɗum ɗo woni ɗo e kadi surtout ha tengte yimɓe wurɓe caggal leydi e ɗo e Europe surtout ko ɗum woni ko jiɗɗen en puɗɗima campagne noon guila mois de février eɗen hen eɗen jiiɗi tentinde yimɓeɓe ko wondene koye campagne gonɗen eyyi mi arta jafoɗon ɗum kuppino seede mi arta tan yidde timmitinde e campagne o en puɗɗima o heƴƴi ko 13 lewru wonɗen ndu lewru mai samedi garowo ko nden woni wor heƴƴi eɗen ñaagui yimɓeɓe kadi nde pellita arde wodde eyyi eɗen jiiɗi kadi yo goten en so gotani en ko jiɗɗen ko sen darima assemblée taw eɗen kuccete oɗo biyeteɗo wul megguet mo ganduɗa ko jooɓinoɗo pittari ɓaleɓe e to inal kañum waɗa hande tête de liste parti gonɗo parti laamo so tawi o yeehi sa renaki janggo kanko wonidede président assemblée nationale eɗen jiiɗi noon ko wayno menen mbawa huccidde makko ciftonnoramo toñange nge waɗi nde ɗum noon eɗen ñaagui kala ɓiɗɗo Mauritanie jiɗɗo gonga kala ko wawi wonde kala ɗo wawi wonde yo tinno o dara o wotana yimɓe lundo taw ko ɗo e Europe o woni eɗen ñaagui o wotanen enen saabu ko enen représenté ɗo lundo ɗum ɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere yo jaam Allah wona e moon Bocar Oumar Ba Bocar Oumar Seydi Ba mimma Seydi Ba Seydi on ne heewi hande ha hande ɓenna ɗum noon jarama no feewi yo gen won ballo min nani kadi cimtol ngol mbaɗɗa no hannirta ni gembeyankagal maɗa
e goɗɗiɗo henne suɓngooji kono kadi siftinde kadi oɗo kadi ganduɗa hoore maɗa gardinaɗo mbiyaɗo tigui kañum woni tedde liste to banggue parti pouvoir e mo ganduɗa kadi hono badnoɗo kadi gueɗe kadi kantoriɗɗe kadi e nder leydi he tawi kadi hay hen goto yejjita so wona jaafiɗo kam ala jejjitowo nde wonno neɗɗo ne yejjita ene yaafo ko waɗa e bonande kono yejjid ɗum wona hunde wemde no fewi ko noon tagui fulɓe ne mbiya sa waɗi cukalel ko boni so mawni mawnude hen sa waɗi mawɗo ko boni so maayi ko hen maydata ɗum noon yo gueɗe waɗen en jaam no haaliti ni tedduɓe hettiɓe en gartade ɓoggol ngol caggal nde calminɗen bandiraɓe meɗen ko wayno Demba Thilel Ba gorko mo Agnweraɓe gonɗo toon to leydi Gabo salminama o jurama en calmini hono Amadou Abdoulaye hono Amadou gacca hakke noon en calminimo no hannirta ni o salminama eɗen gandi Amadou Abdoulaye Ly eɗen gandi ko hettiyanke e kalirɗe no hannirta ni sahande yewtere nde yonti foof walla jewte meɗen kala watti hen hakkille no hannirta ni ɗum noon calminimo golle makko joɗɗi peewi dendagal wonɓe toon to Sengo hono Facebook to Sengo kalirɗe ɗum noon ma en gartu joni joni e bandiraɓe woda ɓeydude hen hunde seeɗa tan ma en dutto toon to Kaw Touré mo ganduɗa kañumne kadi koye yimɓe kadi dariɓe kadi gemboɓe gandanɗa hoore maɗa hono ɗiɗo henne landaji beele goto kala heeɓa hen fodde mum no hannirta ni mawɗo Gallo Demba Sow e dendagal onon wonɓe ɗo ɓe Amadou Abdoulaye e wonɓe ɗo ɓe kadi joguiɓe hen konngol hankkadi damal ngal ko ngal gudditigal e joguiɗo hen yiyande foof bisimilla mum kono haade nden en dutto toon to Gallo Demba Sow ƴeewen hono analyse mo waɗata e ɗeɗo henne kalanɗe e Amadou Abdoulaye Dia hankkadi ɓoggol ngol udditama kala joguiɗo lamdal e farata ko e mabɓe ɓe mbawa tigui tigui jabaɗen hen fodde jiyanɗe mabɓe no hannirta ni Gallo Demba Sow konngol hoyton ko mbiɗa eyi ceerno abdulwahaabu on calminama gongol on juurama nden galle ma ne wayno en keɗima bandiraɓe fof ko kaali ko gila denɗen Amadou Abdoulaye Dia ha yetti Bocar Oumar Ba cakkitiɗo haalde o moni fof addi hen yiyande muɗum no yiiri enen en goɗɗodirani miijo e mabɓe saabi hawruɓe ɗo ɓe fof mbi sikki ndendi saago heddi tan mataw ko laabi ɗi certi kono noon enen fof ndendi saago e fandare woni saago meɗen ko ittude toñanggue wongue leydi meɗen ndi woni saago meɗen ko daranade leñol ngol e ɓamtude leñol ngol woni saago meɗen kadi ko yoltude haqqeji meɗen joolaɗi ɗi sen keeɗima Tabara Ba walla en keeɗima Bocar Oumar Ba ma en taw kamɓe fof goto e mabɓe goɗɗo on fandare muɗum ko wotere heddi tan ko goto e mabɓe fof eɗen ñagani ɗum Allah moƴƴere eɗen ñagani ɗum Allah kadi nde Allah newnanta ɗum ko dartata ko kadi nde Allah newnanta leñol ngol foof walla leydi ndi foof deyre e kisale jaam ko weeɓani ko kono noon tan eɗen paami kam Muritani ko woni toon ko ɗum ɗo goɗɗo hay sinno hande wona toon jaaruɗen tan ko banggue woteji ga eɗen jiiya tan kam wonde kamɓe fof eɓe kawri wonde fenade nane leydi he kamɓe fof eɓe kawri toñanggue nane leydi he kamɓe fof eɓe kawri haqqeji ne joola e leydi he ɗum noon haade ko ɗum ɓe darani ko yidde ittude ɗum enen fof eɗen foti walludeɓe hokkudeɓe juuɗe goto e meɗen fof ɗo tolni ono fotiri kadi adda hen ballal muɗum ko Allah noon woni baɗowo Allah woni dokkowo yo Allah newnan en newnan bandiraɓe fof mi wasa jurnade no fewi tan mi rutti toon konngol Abdulwahaabu Allah jarama kane a jarama oɗo Gallo Demba Sow ɗum noon en jaa toon to Amadou Abdoulaye Dia damal ngal ɓurtima noon go jiɗɗo konngol foof ne wawi windude e adda hen yiyande mum wonɓe toon to Sengo Facebook onone kadi oɗon mbawi noddude en natir toon ko messager goto kala adda hen yiyande mum a wiyaka ya huut a wiyaka ya ƴatto e kono kam caɗele ganduɗa holmaɗa jogaɗe ɗe aɗa wawi tigui tigui haalde hen yiyande maɗa e min kam ko jinmi wi tan e tawde ko winditi ko e wonno wayi hewɓe ne ponno winditade bindetaki winditiɓe kam yo tinno cirguino so saaha o heedi jaaha tigui tigui hono tawtori e gueɗe ɗe no hannirta ni Amadou Abdoulaye Seydi Dia ko ɓeyta hen ko adi garaten e heddiɓe Amadou Abdoulaye ɗum noon mataw heeɓidaki ɗum noon keɓinoɗa foof tan tintinami gadda hen yiyande maɗa ko adi nde mbaynodirten nde wonno yewtere nde kadi andi ne doga ene sali dartade mawɗo Alassane Gallo Seydi Dia gorko mo fondu jeere nanago jaam Allah ñalema assalamu aleykum warahmatullah asamtullah Seydi Dia no calminama on jurama on ñagama yafuya nden kallema eɗen jetta Allah no fewi
salmina kadi wonɓe ɗon ɓe fof kadi won échappé seeɗa noon yaha taƴa seeɗa kadi gon koye laawol ɗum tagi won ɓe mi heeɗaki tigi rewi kadi mi jonnotako no feewi ko settude ɓe duwanaɗe ɓe tan kamɓe dariɓe ila hanke faade hande ɓe ha janggo kadi maɓe daro so Allah jaaɓi tan wurano no sella namdalam noon koye maɓɓe surtout monsieur Ba e monsieur Touré peut être ɓen ɗon no mbawi jayabade ko jinmi haal namdade namdalam ko ni way e oɗo allo ɗon kadi oɗon nana amin nanma e namdalam ko mi nani walla mi yiye ko oɗo wiyata ko yaya ka wiyata ko winde momta en ko wonde oɗo saaha joni ko leydi ndi kam e aduna leydi ndi kam hande fof ko wayli ko meeɗa yeede kam yiyama ɗum ko ɓoye ɗiɗi mi nani wonde oɗon mbiyeteɗo Maguette o ko werlima konngol wonde wiide kala joguiɗo preuve wonde yo ar haalnamo hollamo hol ɓe o wari e holto o wari mboɗo namdoɓe kamɓe koye mabɓe ɓen ɗon est ce que eɓe jogani yimɓe tan wawɓe darade mbadda e makko face à face e kanko mbiɗo noon holto yiiɗi yimɓe mbadda e makko face à face taw omo wawi haalnede ko waɗi ko walla ko sikki wi o waɗani ko taw yimɓe mbawi haalnede ɗumen gueɗal ɗiɗaɓal ngal woni mboɗo namdi kadi ko hunde ganduɗa koye kulhuli jeeya par ce que heewi ko waɗi namdalami mabɓe joni so tawi woto o waɗi ɓe mbaɗi koɓe gowno wadde ko kamɓe ɓe gandi ko jinmi haalde ko ɓe mbaɗi sawdu ndu foof e gaccugol mabɓe ɓe kaɓɓi holko jogori wonde réaction heddiɓe ɓe holko yimɓe jogori hol peeje yimɓe poti wadde guila e joni guila ɗum yontani jafoɗo noon so tawi haala ka wonno wayi ko noon mataw min haqqillam addiri so wonno paamirɗon kadi paamiron hono noon tan salmi noon juurima noon ñaguima yafuya jarama a jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi ɗum noon eɓe ketti ko kalɗa ko Maguette walla ko wul Maguette ɗum noon inchallah e mawɗo Gallo Demba Sow on kettima lamdal ngal e Maguette oɗo Maguette kanko kam mata ko métis walla ala min mboɗi ɗum jinmi famde tigui Maguette eyyi bon bisimilla maɓe gar hen nden noon haade men yaltude toɓɓere men dede taade hande koye ruuma jarriba gonɗen bisimilla mawɗo Gallo e ko fate namdal Alassane Gallo ngal eyyi ceerno eyyi Allah jarama on jarama mi salmini Alassane Gallo mi salminimo no fewi eyyi mi sikki ko namdi ko tawi yimɓe ne jogani maggat de preuve wonde ko criminel walla wonko waɗi ko ɗum o namdi de eyyi ko ɗum o namdi eyyi wallahi eyyi kanko o wi ko holko woni kadi kanko mbi sikki ko cafato tan wona métis o batte wi ko barikalla en noon ne mbaɗi métisaji hardaneji e safal ɓoɗeɓe mi anda noon so tawi ko hen o jeeya walla kono mbi kanko koye gollel no jeeya kono mbi sikkam wona métis ko inde makko way noon e so ɗum ɓenni preuve aji kayno goodi so tawi ko gonga makko omo yiɗi hollede preuve aji yimɓeɓe mbi ko criminel yo porte plainte devant la justice ɓe o torturno walla ɓe o warno ina ganda kanum en foof saabi lieutenant Tambadou Abdoulaye ko kanko yooɓi fitande muɗum hay sindo wona kanko directement kamɓe worɓe tato nawɓemo ittuɓemo cellule nayimo ɓe omo tawa hen ɗo on rewi fof omo andi ɗo rewi so omo andi ɗo rewi kadi wona on tan e woɗɓe nan toon ha mbayno leydi so tawi justice waɗama walla ɓe porti ɗimɓe plainte contre pour accusation walla ko nandi hen ɗum on satuma justice wawa enquête ha ande holko waɗi walla holko waɗani ɗum ko jogani ɗum dalil no weeɓi mi ruttuma tan e livre mo lieutenant Hammadou Sy windino l'enfer dinal il est cité nommément kadi ko kanko yaltini ɗon Tambadou Abdoulaye ɗo cellule ɗo wonno ɗo kanko e lieutenant goɗɗo e capitaine goɗɗo kamɓe jaada e makko ha ɗum ɗo Tambadou yettoyaki to fano toɓe mbi to Tambadou yettoyaki toon eten Tambadou yalti ɗon eten ñande hen Tambadou wayri yiyede ko kanko sakkiti yiyede e juuɗe muɗum omo andani Tambadou so rewi fof omo andani ɗum duuɓi 30 hande ne yitaka
ɗo rewi fof kanko omo andi ɗum mbawmi ɓeydude hen a jarama nden kalle maɗa seydi Sow ɗum noon bandiraɓe kala joguiɗo namdal walla kala joguiɗo ɓeydol yo ar haala ko adi nde mbaynodirten e yewtere nde kalaten koko fewte ruumo jarribo manan campagne leydi muritani ko fewte maire uji walla mbiyen député ji ko ɗen ɗon gueɗe woni ko kewi toon oɗo saaha joni hono dente kewɗe ndendi to banggue ɓaleɓe mbawi tigui hono wadde dental gotal ha mbawa yaddude kono kadi en jii kadi eko kalɗon ɗo ko wonɓe ganduɗa kadi toɗɗaka e nder ɗen ɗon dente wiyede kañumen yo gon ardiɓe kañumen mbawi geddude tigui oɗo saaha joni nattoyi kadi e wone landaji kadi gam tigui hono wadde toon présenté beele ene mbawa hebde e débutéyagal ɗum ɗo noon hol yiyande nde jiiɗen hen wasiyaji meɗen faade mabɓe hirjunoji meɗen faade mabɓe peeloje meɗen faade mabɓe saabu eɗen gandi kam dental waɗino ko wiyete ko hono dental jaadigal gandanɗa homaɗa ko wayno ko mbiyata coalition o ardino ɗum kan Hamidou Baba ɓe ndewino ɗo eɗen gandi tigui dille kewɗe mbaɗi e nder hen ha ɗaminare mawde kadi daña hen kono caggal mum en jii to ɗum hoomi en jii gandanɗa hoore maɗa rewnoɓe e birana caggal muɗum en jii kadi to ɗum hoomi en jii oɗo saaha joni kadi gandanɗa won kadi gardinaɗo kadi to banggue parti pouvoir to ene sikkateno tawde Abdoul Aziz laamu muɗum kañum solli oɗo saaha joni joguiɗo o onne kadi wona sawrude jogui wonno firata kono kadi en jii kadi fiyande kadi nde o fi nde ɗo sakkete nde ko fiyande kadi hulɓinide on mo ganduɗa kadi ko neɗɗo ganduɗa ko piyannoɗo ko barannoɗo ko cokannoɗo so tawi kadi ko on ardina kadi wiyede kadi ina ardo suudu sarɗiyeji leydi Muritani so tawi on ardima kadi mbar gandanɗa hoore maɗa caɗele ɗe jogorani jokkanade en wadde noon analyse uji poɗɗi wonde hen jiyanɗe men poɗɗe wonde hen eɗen mbawi tigui haalde hen tawa en kaɓani e koye men nde wonno mawɓe ne mbiya hutaɓe e kanani hutodirde wadde hol peeje peccorɗe ɗe poɗɗen ƴettude ha leydi meɗen Muritani wawa tigui hono hebde yeeso gandanɗa hoore maɗa moƴƴo yeeso ganduɗa tawi kadi goto kala ene yiito hoore mum e nder leydi he ɗum noon balori kala joguiɗo hen konngol bisimilla mum no hannirta ni wonno en jiiɗata noddinami eyyi mi noddinoma ya ar gadda kadi yiyande ma caggal nde haalɓe kaali eyyi ko haala ko famama kadi ene politique Mauritanie ene ko mato mbaɗeten tan ko jorto moƴƴo kono ne hamni kadi ne jiiɓi ha ɓurti par ce que ko probléme caɗele systéme o ko nunɗal ngal woni caɗele ɗe a haali ɗo joni a wi wonde gueɗe kewɗe mbaɗanoma temps kanen kan Hamidou Baba en dente mbaɗanoma foof mbaɗanoma e birama en sahaji ko kamɓe e koye mabɓe kamɓe systéme o kamɓe mbaɗata infiltré e yimɓeɓe kamɓe naata nder yimɓeɓe ɓe jilo fusde ɗumen e sarde ɗumen ɗum ɗon noon so famaka tan caɗele ɗe koko jokkodira a haali haala kadi oɗo Maguette moɓe kaali ɗo oɗon min ɓooyi nande haala muɗum wonde ne juuɗum ene moddi ene jeeya e ardinoɓe eno Gallo Sow wini dendam Gallo wini ala ko mbawɗen ɓeydude e ɗum ɗon donc noon Mauritanie c'est à dire ko so tawi a wi tan aɗa rewna ɗum ko wiyete logique o par ce que mbaɗi he wiide wonde gueɗe Mauritanie kamɓe ko wona normal ko ɗum woni normal e mabɓe anormal o ko ɗum woni normal e mabɓe donc enen toujours kala keɗen mbaɗa enen kam Allah ne walli en e kulol men Allah eɗen jaara e nunɗal eɗen jaara e haalde hunde ko ganduɗa ko jiɗɗa wadde heddo noon ko daña wadde ɗum walla mbasa dañde wadde ɗum noon mais so tawi aɗa wadda e neɗɗo mo ganduɗa nunɗani aɗa an hoore maɗa ni mbaddata o wona neɗɗo nunɗuɗo an ka nunɗuɗo koye nunɗal jahata ɗum ɗon ene metti ha maayi par ce que yaadani wona gueɗe ɗiɗi jaadude ene hamni ene metti kadi ala ko mbawɗa wadde hen par ce que sa nunɗi
a wi kadi a yadata e mo nunɗani firti ko kamɓe ko ɗum woni koɓe jiiɗi par ce que kala koɓe pawi ɓe pawani e dow nundal ɓe pawi ɗum koye dow funti ɓe pawi ɗum koye dow min ko kalmi ko wona ɗum woni ko mbaɗanmi ko kuule baɗaɗe min ndewata ɗumen ko goɗɗum min mbaɗata ɗum ɗon noon ko ɗum woni kulhuli min kam ɗi joguimi to banggue kala sifa e politique Mauritanie ko ɗum ɗon heddi noon ko alay sago jaaden e funti mo funtata en o walla kam jaaden e dow enen nunɗal men ngal jaaden hen keddoɗoɗen hen kono noon mi anda kam holno jogorɗen wadde ha mbawen yerodirde ɗum ɗon so tawi kamɓe candidat ji woni hen gonɗon kahennajo mi anda ko Mamadou mi anda no mbiyata no wiyete Mamadou Bocar Mamadou Bocar Ba Bocar Oumar Ba eyyi Bocar Oumar Ba so tawi kanko omo wawi wallude par ce que mandi ko kalami ko Mauritanajo de chouche kadi minen ko même chose galaso en ne gandi ɗum ɗon kamɓe candidat ji holno ɓe mbawata yerodirde eɓe gandi kadi anende wasde ɓe nundude kamɓe systéme o e kamɓe nunɗal mabɓe e koɓe darani ko holno ɓe mbawata yerodirde ɗum haɓe mbawa yaadude e ɓeɗo par ce que an déjà à l'avance aɗa andi oɗo koko ardima hedde 5 walla 6 pas ne ardima hedde pelle jew walla jeeɗiɗi par ce que kañum won ko jogui ko mofti ko haalantama comparé e ko wiyata systéme o enen foof poti hen kono noon wonko woni nder ɗum ɗon kañum heedma oɗon yeeso holno mbaɗata ha mbawa heftodirde on walla soit an a woppat nunɗal ma ngal mbawa rewde mabɓe mbaɗa ko nunɗani ko mbaɗa ko wona normal ko a faami de foof jilla hen walla so tawi heddoro e nunɗal ma tan an aɗa heeɗa less aɗa wiya tan so élection ngaji gasi taw wujjama walla a heɓani heddo yimɓe mbiya c'est pas normal systéme o ko ni taw kamɓe systéme o ko systéme fenade mayi koye fenade soit an jaada e fenade walla goppa tan hankkadi an keddoɗa e nunɗal ma ko ɗum woni min ko jaaki men ko ɗum ngal ɗon jaabol jiɗmin so tawi won bawɗe jaabade men jaabo tigui ɗum noon a jarama ko namdal kewgal fayida no fewi ɗum noon mawɗo Gallo Demba Sow ɓeɗe ndi oɗo saaha joni Bocar Oumar Ba en koye sippiroji goni taw ɓen keɓata ko no fewi e Hasim Diako en so tawi mbawino nadde kono oɗo saaha joni koye sippiroɓe goni hay kaw Touré no fonno nadde e kono dañani nadde taw o neldi en tan jimol ma en pawgol joni keɓani nadde mawɗo Gallo Demba Sow wonko pamɗa e ko Amadou Abdoulaye haali ko e hol jabol maɗa hen e jabolam hen kam ko ni tan way ko namdi komi ɓuranimo hen gandal mbiɗa andi ne wawi noon taw wonɓe ɗumnen ɗum kono noon systéme Mauritanie o nunɗani ko haali ko ne woodi systéme o nunɗani heddi ko mataw ko yimɓe ne jaha tan malgré pucci dogui tan yo bamɗi laaw min kam no jiirani kono kam nunɗal ala hen saabi goho kamɓe waddeteɓe kamɓe safalɓe le systéme là min kewi ɗo wiide wonde wona safalɓe foof min mbiyatmi ko safalɓe foof woni mbiyatmi ko safalɓe foof sur les points principaux ɗi ganduɗa ina ñoƴƴi en kamɓe foof eɓe kawri hen ɗum wona hardani mum wona capato boɗeji muɗum holɗum eɓe kawri wonde ko en minorité ji e nder leydi ɗum eɓe jaaɓi ɗum eɓe nani ɗum eɓe gonɗini ɗum en minorité ala no poɗɗen e nder leydi he eɓe jaaɓi ɗum eɓe nani ɗum eɓe gonɗini ɗum ko kamɓe foof wona o wona oyto eɓe koddiriɗo joomaɓe ɓaleejo surtout noon biyowo mbimi yeddiɗo kam haalaka ala droit laamade e Mauritanie walla heɓde hen haqqi muɗum kamɓe fof eɓe kawri hen eɓe kawrini kayni wonde crime aji baɗaɗi e boneji baɗaɗi ɗi foof ɗi godani ɓuuri hen mabɓe hewde gonɗinani ɗum ga wi ko wona gonga jaɓani hay qirrade ɗum no woodi ɓuuri hen hewdanani hen hay sinno hande won hen artuɓe ɗum par ce que e 92 nde dossier o ubbitande nden kamɓe fof koɓe yeddunoɓe hande woni mabɓe artuɓe hen wonno eɓe gandi ko gonga ɓe jeddu kono eɓe gandi ko gonga kono eɓe kawri kam ɗum wona gonga ɗeɗo toɓɓe eɓe kawri hen eɓe kawrini kayno wonde systéme goɗɗo ɗo no yo won ɗon tan no e bonde ni fof no e muuse ni fof no joñiri en ni ne wawi taw ɓe mbi hunde mabɓe ne joña kono min gonɗinani ɗum eɓe kawri oɗo systéme yo wood ɗeɗo gueɗe wadde la charpente essentielle systéme o haade kamɓe fof ɓe gonɗini ɗum firti ko gonga jogorani umorade banggue mabɓe kadi eɓe jogui laamu eɓe mbaɗiri ɗum noɓe beela enen ɗo joni yaaɓe ɗo joni élection ngaji ɓe janggo e jaam eɓe miɗo nana hewɓe ɓe nani hay Ibrahima Sarr ne haala ɗum
wonde ina joga hikka yaakaare wonde opposition ne wawi remportude opposition toute opposition confondi kono noon min mi sikkani so ɗum ne waɗa sabi hay sindude woodi ɗo opposition remporti o laame eɓe mbawi changeude résultat o ɓe mbatta ɗum au profit du parti au pouvoir pourquoi par ce que kamɓe goni toon koɓe mbaɗi toon fof ɓennat koɓe nandirɓe dow ɗum koɓe wadduɓe hen masala ha e dow ɗum eɓe nandira dow ɗum firti tan ko jogoriyade ko hay sinno opposition remporti wonno remportirta doole kewɗe maɓe ittu hen hakke 60% ɓe mbiya ko kamɓe jeeyi pour ɓe keɓa majorité absolue toon ɗum so ene remporti ana fono noon so tawi kadi ne ɗum waɗani koɓe beela noɓe beela bonnirde élection ngaji ɗi fof ɓe bonnat saabi kamɓe goni dow goni less ɗum noon koɓe nandirɓe dow ɗum ko amadou abdoulaye haali ko min mbiɗa yaddi hen 100% gonga ala toon mataw yimɓe ne jaa tan kono wallahi gonga ala toon Allah jarama on jarama tigi a jarama no feewi a jarama no feewi golle ma jooɗi peewi yo gani yo moƴƴere gallo Demba Sow a jarama ɗum noon en jokkat eɗen gandi yewtere nde woɗɗoyi seeɗa e camini Amadou Sow e Aissata Sow saminama juurama en gartat kettoɗen tan honno jimol ngol kawturu neldi en jiiruɗen ko naata kono won jimol ngol o neldi en mbawen hettade jimol ngol tan garten e bandiraɓe kala joguiɗo konngol bisimilla muɗum e ko adina gudditen yewtere nde no hannirta dani kettotoɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaɓe Samba Thiam ko inde notinde teddungal hara gendi gonga e godal mo Allah fecci hen gueɗal rondade hen dongal timmugal mo ha hande ruttaki hen caggal joom sawru gongo gaynowo coggal beele gendi men ina wayla jango jaɓɓal Samba Thiam cukago mum gendi men ko dokkirɗo gandal e leydi men ko janguɗo ɓesgu men needi ko janginɗo wittu ko fayte e haqqilantagal needi caggal leydi ko jokkuɗo seedam faago mum ko alda e jeddi ko jooɓiɗo miijo mum gila law ko durnuɗo cañu leydi men gila ko sukku ko ƴewtiɗo nde bawɗi hare ndimago darde e timmundi hanki noddi nde kuli jasɓe gendi ha e ngal dingiral dogi woɓɓe ñaaƴoɓe naniroɓe kunuɗe ɗaminiɓe ha porti goddi Seydi Thiam gon erago ko notiɗo so gonga hanki settimo o dogani so gonga hande kadi settimo o amani ha tiiɗi nden hare nde puɗɗuno mawɓe maɓɓe 19 tedduɓe e woɓɓe ko adi ɗum ko dondiɗo kala tampere wonde hen ko dadoniniɗo Samba Thiam sosɓe fedde flam ko hen o jeeya feññinɓe deftere wulago ɓaleɓe hiiɗaɓe ko hen o jeeya feññinɓe deftere wulago ɓaleɓe hiiɗaɓe ko muritani ko hen o jeeya nde jagge prison dumbirde walata fuɗɗi ko hen o jagga kanko e yaadiko makko woɓɓe tedduɓe nder ndun ɓe oƴƴa Ibrahima Sarr Seydou Kane Li Jibril Hamme Jiggo Tafsiru Ten Youssouf Gueye Ba Abdoul Khoudous Amadou Sadio Sow Siba Sarr e kala muuseki dow mumen ko he ndun dumbirdu fawa hen e maɓɓe ko ɗon pittale mumen coƴƴa e woɓɓe jaggaɓe nokkuji goɗɗi Kaw Touré mo jool fof wonde cukalel on saaha ɓe goppani e woɓɓe leydi ndi gandi ndi gowi jalti beele harene jokka Murtude Diop Ibrahima Sarr Kayya Diop Seck Oumar Ba Mamadou Sidi Yaya Mabel e woɓɓe tedduɓe mi yejjitani somi jekki limtude jamma tawmi ɗo tawmi gaynani Samba Thiam ko eriɗo ummital
ummital e kala moƴƴere ko cerindiɗo yaadude e kala koninkoɓe bonnere ko caliɗo deƴƴere deƴƴere gonga e ngal dingiral ɗo fenande sompi mbagu hetti helnere caliɗo mofade e suudu ngamela caliɗo ñobbade e suddare jebbilare caliɗo sekinde beele gendi men heɓa jeytare caliɗo ñobbede e haɓɓede e hudumere miijoji ɓe rondiɓe majjere yummo jibinore seɓɓitare ɗe dondiɓe en yiɗɓe yaɓɓirde teddungal men e ndimago men teppere ɗum noon mataw ko ɗo tan tongaten a jarama hono musidɗo biyeteɗo Ousmane Samba Mbo mo ala bone golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓe moƴƴere en jokkat mbasen dartade caggal nde kettiɗen hono tedduɓe ko kaali ko goto kala addi hen yiyande muɗum fattam lamiren hanniti ni bani meɗen debbo Tabara Ba ko goto e gembiɓe e tigui tigui gembaniɓe hono suudu sarɗeji o moye ɓoggol e o arti oɗo saaha joni ƴeewen kankone kadi holko ɓeydata hen Tabara Ba saɗa hetti hen gutta micro maɗa Tabara Ba to memɗa uddiɗo memtuɗon uddito tampuɓe Tabara bisimilla ɗum noon Tabara nana e ɓoggol Tabara baba mo wawa uddide micro kam on kam so yeehi assemblée o joni wadde jalni de yoga noon ballo ɗum noon ƴeewen kanko Tabara Ba so tawi o natti o adda yiyande makko hankkadi ɓoyata gudden yewtere nde no hanniti ni won cuutuɗo junngo dokken ɗum garten Tabara Ba no hanniti mawɗo Alassane Gallo holko ɓeydol ma ko mbiɗa Basiru ari Ceerno Abdou Ceerno Basiru e leerti gonga ay komi ɗeso yejjidde walla wiiɗo konngol makko kay gacca hakke ɗum noon kanko addini Alassane Gallo mbeɗen ndi tawde o saaha joni o heeɓima hay sowmo faaɗa no feewi wasata ko hettiti e ko haala ɗo ko ɓeyda hen yiyande makko ceerno Basiru Seydi Baro jaam Allah wale ma assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh abdulwahaabu Seydi Ba mi bandiraɓe fof e kadi a jarama kadi wadde fartani ha yimɓe mbawa yitudelde haaldude ɗo wonko keɗiɗen hen kadi lewtan nden e rewi lawol ne heewi fayida wonko nanɗen hen won namde ɗe nanɗen hen won hen ɗen mbawa jabade hen namde ko candidat ji mbawi jabade ñalawma janggo no Alassane Gallo wiri ni so woodi no élection ngaji ɗi mbayi andude men no leydi ndi wayni hol feere nde ɓe jogui ɗum ko kamɓe candidat ji ɗi mbawi jabade ɗum enen ɓe ƴamani lefol ɓe no mbawa jabade ɗum e ruttade e wul Maguette Gallo jaabima haala ka haalaɓe o wi ko kala joguiɗo e makko preuve yo addu preuve aji gaddama famon preuve aji gaddama e makko e o yamirno yo torture yo mbare yo jagge foof ari kaali militaire uji ngari mbaɗi témoignage uji heddoto an a wiyama a waɗi aɗa yenana a waɗani namde poɗɗa namdade ko procès mbiya nawe kam procès walla jehen procès walla porta yimɓeɓe plainte ko ɓaale ɓe donki hebde hande ko yeru tan mi wasa jotnade ma mbay ñam nde takka ko ne démissionné e laamu yo yaa ha inde no laɓɓine ne woodi walla woodata donc min je me dis ko ɓayde noon ko leydi Mauritanie wona omo andi procès jogorani waɗe toon laamu ngu waɗimo toon ko ne andi ko waɗimo toon ko gueɗel gotel mbe ɗiɗi duttoɗen mi haalino e introduction am nane min dasoɗo nanami abdulwahaabu oɗon nanami mi haalino e introduction am nane mbimi ko en peccima en battani hakkille en peccima o ko woni pelle partiji politique kewɗi nan toon hakkunde partiji safalɓe e seeɗa ɓaleɓe ceerno Basiru e tinno hokku en seeɗa soko Tabara Ba micro mo gutti mo jogui caɗele Tabara ok allo salamu aleykum eyyi bisimilla amin keɗimaɗo jogui saɗede seeɗa banggue toon wa dille mbeɗa kadi dille ɗe kadi ko noon wata wonirde saabu koye campagne gonɗon e namdal ariɗo henne mi anda sa hettima ngal ko noon
suɓaɓe ɓe walla tigi tigi waɗɓe candidat ji ngam yaade suudu sarɗiji ka beti hen e leydi Muritani eɗen jeeyi hen wona caɗele so tawi ɗen ɗon caɗele mbaɗi hol peeje joganɗon ɗum ko wayno joni woote on gooti on keeɓi kawgu kono noon laamu ngu salima gonɗinde kawgu moɗon fawi hen doole onon hol peeje peccoɗe jogiɗon ngam tigi tigi heptude foddeji moɗon. Tabara ba walla e uddi micro makko même itto war uddu bisimilla même gorol tan même gorol eyyi haal bisimilla judde woni sensible to min uddi micro mi tinani gorol tan bisimilla jahuɗon de wonno joɗaka no feewi vraiment jahuɗon no feewi joni hakki eyyi ko idi foof en calmini bandiraɓe en ñaguima yafude min ɗen nanni kadi koye wonno koye holjo wona tan hunde saahaji ina ɗeeɓi fadde seeɗa tigi aɗen mbaddata hen tan eyyi ko idi foof ko teddidi bandiraɓe candidature meɗen eɗen ɗaɓɓa lefol mbiyen sarɗiyanke e joɗi sarɗirdu leydi Mauritanie yande 13 lewru gonɗen inchallah so lamɗo o jaaɓi ɗum noon en ñaagi hen bandiraɓe foof duwaw e ballal e fannuji kala ko wona ɗum ko mbiɗa ni ko tawi en ɗaɓɓiti en dañi laamu joɗima hen laamu kam so joɗima e hunde ko idi fof ina waɗi laabi sare lelni ko wiyeten mbaɗa appel to cour conseil constitutionnel ɗo sa waɗi appel so tawi ko appel o so waɗama normalement daaɗi foti ko limte ƴeew so tawi an ko mbiɗa ko ina woodi ko an ka gujjaɗo so tawi a wujjama ha ɗo jo laamu ɓeydima hakde kadi ne waɗi kadi appel goɗɗo poɗɗen wadde kadi dow ɗum fof noon so tawi laataki on saaha lamdo ƴeewta holko foti wadde so waɗat seppoji so tawi waɗata gueɗe goɗɗe kono kam ma rewata lawol ngol lawol lelningol taw ha gasa ha ronka noon ne fuɗɗa ƴeewde ko lawol gongol lelnata ɗum kam so tawi en gaari ha ɗon kam ko ɗon foti yarude kadi kam ko ɗon kadi ne watte ɗum fof noon sa yi hen eɗum waɗa yimɓe ne néglige surtout en candidat néglige gueɗel kimmol guel jogaɗe neɗɗo ma wonanma e nder bureau de vote saabu so tawi neɗɗo ma ala e bureau de vote a andata ko dañɗa e bureau de vote o sa yi neɗɗo wawi wulita tan ko ma anda neɗɗo ma joɗoto sone lime taw limite koye yeeso muɗum so limama e yeeso mum anda ande a dañi nder yeru a dañi ujunere dande e ngoɗo bureau so tawi ko nder bilgo laatima ko an neɗɗo ma ina tawani limitede laatima wonde o tongi kanko woni ujunere nder résultat yetta nde wiyama hen dañɗa hen par exemple ko yimɓe joyi walla jeegom on saaha aɗa jogui dalilu kadi so wulta wiya dalnande ma nde dalnande nde noon ko joga neɗɗo ma taw ene joɗino nder bureau de vote kañumen no limetede ina kañum ne limi tongi ko winda ko heeɓi copie procédé verbal baɗanoɗo e yeeso muɗum no ko on saaha mbawata wulitade kono eɗen beltidi enen yimɓe men généralement ɓuuri heede partiji men so tawi ko néglige ko wiyete représentant bureau de vote ko ina himmi no fewi jogade représentant e nder bureau de vote ina himmi heewɓe ko noon gujjirte hankkadi gurita nilire noon saabu ala dalilande tinde sa ala dalilande tinde noon sa haaɓe laamu tan foolete tabara eyyi a wona koɗo galle koye député ji posɓe candidat ko hen jeeɗa min mbiyani hay goto ko koɗo e mo hande to banggue moon kono tawtorteɓe tan gaddon jeeɗe moɗon joni mbeɗa jogui namdal tan daɓɓal tan faade maɗa an Tabara Ba mo ganduɗa jiɗɗo wonde sarɗiyanke namdal tan daɓɓal tan e tonggol Tabara Ba kankam hol jangde makko walla hol mbawka makko walla hol expérience mo ganduɗa Tabara Ba kam so tawi wiyama hande foɗanima lefol yimɓe ne gabbo e muɗum hol gollal ma oɗo saaha e on fan e raɓɓikinade eyyi raɓɓikinade ko idi foof ma ganda ko Tabara Ba hoto rewi politique par ce que hande kono comme ko lefol ɗamanmi ko lefol sarɗiyanke ina wayno ko to banggue dawrugol mi haala moon tan e tonggol tan hol to ndewmi to banggue dawrugol ha heeɓi subaka gonɗen o ko idi foof nanmi dawrugol ko e tigui tan ko e kitali ujunere e tepanɗe jeenayyi no hitande 90 nden kam mbiɗa waɗatno hen seeɗa kono gami lycée kital 86 faade yesso kono kam nanmi hen tigui tan ha gandimi tan mi engagé ma sincèrement ko à partir de 90 kadi ko caggal mbiyeten événement 89 bonnoɗo ɗo hakkude Mauritanie e Sénégal nde Murtala Samba Diop arti ɗo henna e leydi ndi nde o ari nde ina wayno mi on saaha minen komin sukaɓe emin dilla e jangde ko wiyete jangde pulaar ko min cosi duuɗi emin jangguina hen Murtala ari ne walla amen jewte ko fate namdal gendi jewte tan Murtala waɗatnode on saaha
min jaade makko min kewno min kam jamma ñalama koye makko ngoni o warno galle men wonɗo gila subaka ha minuit min mbaɗa jewte nder galle men duɗal kadi uddiri noon nder galle men jogno duɗal wiye gendi pular ɗon tan puɗɗimi engagé en tigui tigui ha Allah waɗi min coosi ko mbiyeten alliance pour Mauritanie nouvelle Bocar Oumar Ba nani mo haala ɗo henno koye minen fof gondude e alliance pour Mauritanie minen coosi alliance pour Mauritanie nouvelle nanodiral ngal Mauritanie kesso on saaha min goni hen ha min coosi parti biyeteɗo IFD gadano e Allah no waɗi ni yaha ha waɗi luude hakkude amen min jalti min coosi parti biyeteɗo ACO action pour le changement ɗon min gonɗo hen e mawɓe koyno Ibrahima Sarr si sahira yal ɓuɓande men Ibrahima Khasum Ba en ko galle makko ni alliance min mbaɗatno batuji kanko Ibrahima Khasum Ba yo Allah ɓuɓam ɗon min mbaɗatno batuji amen mouvement des jeunes alliance pour Mauritanie nouvelle ha Allah waɗi yolde hakkude kadi min won ko min dañi luural hakkude amen min dattino minen mi ƴeewi min gandi min mbayade ɓen min coosi parti biyeteɗo AJD hannde mo Bocar Oumar Ba présenté o mbiɗa jeeya min e sosɓe parti AJD kadi mbiɗa jeeya kadi yimɓe jeeɗiɗo ɓe ilimi woni ministére intérieur wonɓe e sosɓe AJD ɓe ni woni min goni hen ha e ujunaje ɗiɗi e jeetati 2008 présidentiel ina waɗa minen parti AJD o min mbi min jaaha présidentiel min dalir hakkude men min cuɓi Ibrahima Sall mbaɗɗum candidat men présidentiel ni woni min jaade makko ha caggal présidentiel min mbaɗi congrès watta AJD MR hande mo Bocar Oumar Ba e présenté o ina wayno kam ko ɗon min goni ni noon waɗi min jaaha ha Allah waɗi 2009 e caggal coup d'état Abdou wonno Sidou Cheikh Abdallahi o ko nden min ɗeɓi ɗande luural hakkude amen min kam wonnomi komi so waɗi luural tan komi dogo kam komi mbiɗa yaawi dogde somi yi komi faman tan mi dogat so Allah mi yiiɗa luure no luural jaltumi min on saaha min jalti min joñimi banggue ha présidentiel 2009 no waɗata nde min nanggani yalha mum Hamidou Baba koyngal nde woni candidat min nangganimo e candidature makko présidentiel 2009 fof caggal présidentiel o noon min coosi parti biyeteɗo MPR mouvement pour la refondation koye on mouvement min goni ha ñalawma hannde o koyen min goni min jaadi Hamidou Baba ha CV sosa histoire on no juuti CV sosa min jaade makko ha waɗa candidat min fof Allah waɗi min fof min kawtodiri kadi min mbaɗi Hamidou Baba candidat présidentiel 2018 o genno koye makko min gondi ha Allah waɗi ha jani on ko yani hon min jokki minen kam wonde mouvement pour la refondation ina woni ko e ndin mbaadi min jeehi caggal no élection ngaji 2018 nde waɗi nde wono parti MPR o natti jogade récépissé sabu won loi yaltuno ɓi so tawi parti dañani 1% e élection ngaji municipal élection ngaji mairie ji no e parti o natti wadde mais ni on saaha komin toñaɓe sabu parti o nen tan meeɗi yaade woote wiya ko so yeehi laabi ɗiɗi parti o nen men no yaade woote dañani 1% ɓe woni récépissé o yewa ɓe mbaɗino ɗum ni justice nana ha joni koye justice woni ha ko yani ko ni min jeehi waaji ɓe nodditi min dossier no wayno eyyi ha ko yani ko ni min nodditama ni wiyade wonde dossier o nan ɗo min mbawi ɓamtude parti kono hankkadi to élection ngaji ñoosima min gandi min mbawa timminde procédure o ni woni min mbi il faut que min jaaha minen anje parti amen o maaya miijo min jogui nder MP ngoro maaya ala sago ƴeewen hoto jeeha mbatten ha mbaɗen feere miijo ngo mbawi jokkude nder landaji minen noon min mbi ko enen eɗen jaaha kono en nattani hay parti goto o saaha min jaɓani nadde kala to min jaaha min leñni ko toɓɓe amen ko ɗum min gardi min jogui toɓɓe 15 ɗum min leɗi ko parti o daranno ko toɓɓe min daranoɗe ko faate ɗiɗi foof ko faate gurdigo nder Mauritanie ko faate ɗemɗe gendiji ko faate pine ɗemɗe pine Mauritanie ina heewi ko faate jangde ko faate cellal ha timmi toɓɓe 15 min kollita parti ɗen toɓɓe 15 hoko landama haali hen so tawi min garema so tawi député ɗo jeehi beele oɗon jaɓa lawɗen ɗemɗe gendiji ɗe ɗum ko toɓɓe arwinide tawi ɗemɗe ɗen janggue pamodire e mabɓe so tawi jaaɓi ɗen toɓɓe walla jaaɓi foof min ciifodira so jaaɓi hen ko ɓuuri hewde ko min ciifodira e joom heddono han kadi enen jaaha woote emin jaade men woode holko mbawɗon emin jiiɗi wonde maire uji emin jiiɗi wonde député ji holko mbawɗon hokkude min pamodire e landaji woni landaji min pamodire men yimɓe amin naate e mabɓe coalition so tawi noon janggo e jaam so tawi min jaɓa nattude parti ji ko miijat janggo e jaam so tawi ƴetti yeru mi naati min koɓe sarɗoyanke e inde landa pays de mon jaadumi o mbiɗa jogui min yiyande mbiɗa jogui darde politique so tawi dardam nde yiyandam nde mi daranima nder assemblée wodata e nder parti o wiimi ande min parti amen o min jiɗirani wasa waɗdeɓe caɗele ɗum waɗi min jaɓa nattude parti min mbi komin jaa coalition sa yeehi coalition yiyande darde ma nde a daroto ɗum tan yiyande ma nde position ma joguinoɗa janggo e jaam nder parti ma ɗum woni position ma parti mo jaaduɗa o on ciifodiri on nandiri hen hatta an yiyande ma darde ma nde darinoɗa nde hen daroɗa ɗum waɗi min jaadi ko en coalition e PID min jaadi coalition kadi parti ɗiɗi goɗɗi yimɓe amen naate mabɓe
donc ni woni min participer les songaji sabu min jogui men ko min darani min jogui yande e nder leydi ndi min jiɗi yande amen de kala lanɗo gonka ɗo e nder leydi ndi yo taw ina darano nde ɗon yande idi fof ko nandi enen gurdi hakkude leƴƴi murtannaɓe Allah sabu gurdi ngu laɓɓitini wona leñol goto ene fawa dow leñol wona leƴƴi wona ɓen gona dow ɓen gona less il faut ko mbiyatan ko so tawi a ummoto e beccam kay mbaɗen walla boye walla bo ha bole men cawdira on saa mbiyen hono mbattanade men ndi foto tabara eyyi mboɗa andi ko kalta ko cimtol mongol wonande kadi famede kadi e landa ka gonɗon ka machallah e kadi ina jeeyani eko kalnoɗa e erango ma fade ɓiɓɓe leydi Muritani ɗum ɗon nanama famama joni so wiyama Tabara Ba mbiɗa ka janggui français haali lycée beele Tabara Ba ko ɗon tan haaɗi beele Tabara Ba ha tan koye janggude walla Tabara Ba yettima janguinde walla Tabara Ba hol expérience hande mo Tabara Ba jogui humpito mo ganduɗa hande o so tawi Tabara Ba fuɗɗanima lefol ko fewte sarɗiyankagal leydi Muritani ne hokka ɗum daade hol on ɗon expérience mo joguiɗa seydi Ba Pullo expérience mo jogui mo idi foof to banggue jangde kam mun ina wayno mi janggi ha Allah waɗi mi yettima ko mbiyeten duwaɗal jaaɓi ha tirɗo ko ɗum kam mi yalti kono ko jaari ko fannu mbiyeten géologie o woni gandal kaaƴo ɗum woni kadi ko gollotomi hannde to gollam to banggue université ko ɗum woni ko gollotomi ɗum woni ko université Nouakchott ko mbiyeten département géologie ɗon gollotomi ɗum ko galɗan kono gaga ɗum miɗa dilla e ko mbiyeten ko miɗa dilla ko mbiyeten ko société civile noon ko gurdam rendo noddi ko pelle ina wayno miɗa woni e pelle kewɗe kam gila puɗɗimi tan kam so Allah wattude hakkille miɗa woni e pelle kewɗe somi ƴefteniru tan ɗo mbiɗa sosi min ONG mo jogui mo ganduɗa min woni mawɗo ONG ne wiye DEFA noon ko tonggole français ko développement éducation formation alphabétisation yaari koto banggue janggingol humtan bindugol ɗum kadi addi ɗum ko joldeme e ko mbiyeten dingiral gueɗe rendo société civile o mi dilli hen e on saaha e kitale 90 min cosi ɗo fedde ne wiye alpha ko association pour l'alphabétisation et la formation des adultes min fosno fedde nde ko Moussa yata mum Mama Samba Diop e Seydou Kane yata mum Ibrahima Sarr oɗo Seydou cosno fedde nde min gonno on saaha e nder fedde nde ko cukko kolaɗo kuɓal wonno kolaɗo kuɓal Diallo Moussa Mamadou a jarama ɗon eɗen mbawi so yajima mami artu ɗon no feewi saabu ganduɗa e hande o ko ɗum tagui ndentiɗen no mbiɗen yewtere nde wadde nde koɗɗo galle baɗono moɗon ni haade lañde tan tekkino banggue mum tan ha tekka acca heddiɓe e ko ɗum saabi mbatten ko jubbanɗe wadde min gandi Tabara Ba e ko jangguɗo français liggoto koto université gandanɗa hoore maɗa e won fannumo yaari toon kadi baɗɗo fayida no hannisi ni Tabara Ba e gardiɗo kadi gandanɗa hoore maɗa hono wone pelle Tabara Ba gonɗo gandanɗa hoore maɗa ko waɗaɗo kuuɓal kono kadi Tabara Ba mo ganduɗa kadi ko neɗɗo kadi jeeyaɗo kadi e dental meɗen tawital pulagu tawi kadi ko notantoɗo leydi Muritani toon to caggal leydi ko beeti hen golle ma jooɗi peewi pawa ɗon no feɗendu hawnaki momin garte maɗa jehen toon to ceerno Bassirou Baro ken heppunoɓe konngol e jungo makko omo jogui kadi gandu seeɗa ceerno Bassirou Seydi Baro konngol hotten ko mbiɗa assalamu aleykum mi samni bandiraɗo debbo mbimo kadi min mbimo en keɗima haala makko kono ma jaafoɗa no fewi abdulwahaabu eɗen deeɓi yaltude toɓɓere noon jaafoɗa il faut komi haala ɗum par ce que ko leƴƴal nde wonno en deeɓi woɗɗoyde banggue makko to ko candidat no heddiɓe ni en ñaguinimo Allah moƴƴere en kadi en kalanno haala en taƴino seeɗa kalanɗen ko haala peccugol woote ɗe ne moƴƴanno ko kanko somo wawi arde ɗo kanko ñalawma goɗɗo kanko ko Tabaro o wona kaɗo yimɓe namdomo namde par ce que eɗen jogui makko namde parlant de pecce ɗe seeɗa tan rapidement mi anda so mbeɗa wawi namdade mo namdal sone wona bisimilla o mon ɗon to Tabaro o mon ɗon parti PUD mo wi o parti majorité présidentielle ko parti majorité présidentielle mi anda saɗa andi ɗum ko firti parti ɓalliɗo laamu coalition ngaji ɗi ɗum woni ko mbiyannumami nane ko pecce ɗe mbete joganani tampinde men nder coalition parti majorité laamu yadata ko e kuule laamu on fimde mo jogui laamu mbete ɗum yaltinani neɗɗo o jaafa noon wona yitte joofade mbete ɗum yaltinani neɗɗo o e banggue opposition oya
bete yaltina neɗɗo e bange opposition par ce que PID o o wi ko parti Mohamed Abdullahi Baro parti majorité présidentielle manam ko parti dokkowo jungo laamu ngu très bien parti dokkowo jungo laamu parcours makko ko parcours opposition joni noon holno ɗum woniroyta natirde parti majorité présidentielle so ɓe garima janggo feti kamɓe ɓe ɓurata ɓallade ko laamu kamɓe par ce que ko partiji denduɗi ne jogui fimde wona partiji jaaduɗe opposition mbete ɗum ustata électorat ɓe ustata doole ɗe kadi ɗum wonno introduction am nane jafuɗum ko ɗum wonno namdare makko jarama tabara garta hen tan reɓɓikinade eyyi mi heeɗima namdal ngal mi yettima kadi namdal ngal no himmi no fewi saabu mbiɗa yinno namdal vraiment ngal ɗo namdal ko idde foof bon mi gonmi koye parti biyeteɗo parti pour l'unité et le développement PID ina wayno parti o jeeya ko e parti waɗi soutenir hono ngulɗo laamu elat kadi minen emin jogui objectif amen ko hare min darani nde darde min dari nde yo taw ina watte e hare dennangal parti Mauritanie kala parti gonɗo e Mauritanie yo taw komin darani ko ina darani ɗum ko idi foof ko faati e men ko mbiyeten gurdigo gueɗel ɗimel nguel ko faati e ɗemɗe men genduji ɗe beele iɗe lawɗine e nder Mauritanie beele ɗe jangguine kala parti min jeehi min jogui kayi amen de doléance min ko ɗum min kollita parti o emin jaɓa yaade ma ɗiɗo sarɗi so tawi ɗe toɓɓe aɗa jaɓi ɗum janggo jamino somin naati assemblée ko ɗum min natata assemblée député ji moon so tawi yeehi assemblée ɗum ina kaala ɗum assemblée min jaada e moon so tawi on jaɓi ɗum min jaada so jaɓani min jaadani moon saabu hare nde wona tan hare hirtorinde ɓaleɓe ko hare murtanaɓe kala alay saago murtanaɓe fof daro haala ka kaaɓe hare nde wawa ñawde so tawi en ko hunde tan murtanaɓe nde kala kaɓete hare nde sellata ne yahata mawto yetti kono mawto yettaki alay saago mbaɗen feere murtanaɓe fof mbaɗa enen ganda enen ɓe heddiɓe wonɓe nder leydi Mauritanie jogui hakke ɗemɗe men ɗe lawɗine en jogui hakke ɗemɗe men janggue yo taw hare nde hufɗiɗe murtanaɓe kala nde daro darde nde haaɓe kaɓe hare nde jaadene moon minen hannde o ko ɗum woni darde amen emin jiiɗi kala lanɗo gonɗo ɗo e nder Mauritanie hay lanɗo wiyeteɓe hannde nasiristi en ɓe ganduɗa kamɓe goni ene wiiye ko kamɓe goni ɓurɓe warde e nder Mauritanie e nder ndiɗo leydi so tawi ɓe jaaɓi eɓe nanna kaɗo haala assemblée mamin ƴew neɗɗo min mbi yaade mabɓe haala kaɗo waɗi feere ha kaɗo haala wonta jeeye e toɓɓe ɓe kaɓenteɗe soɓe arti seeɗa tan ko faati tan e tonggol faati ɗemɗe gendi minen emin joguino goomu ko wona to banggue politique ɗum ko pelle daraniɗe ɗemɗe gendiji pulaar fof ni kewolof min mbaɗi commission jokkonude e landaji politique mbi wonno ardino commission o min mbaɗi commission de kala lanɗo gonka ɗo e nder leydi ndi min jokkonude e muɗum so beele ma jab nanude programme muɗum politique ko faati ɗemɗe gendiji ɗe parti insafo min jeehe ala parti min jahani pourtant parti nanɗo hannde mbiya ko parti lundiɗi no dañi mbiya nomin gadde mabɓe kaala kam mbi kañumen mbaɗum jabde mbi ko mbaɗum jabde saabu ɗe gandi ɗemɗe ɗe jettaki ɗon taw kaalimin tan haala ganduɗa ko haala ala mana ala dañi pourtant won parti nanɗo ko mbiye ko nande parti subhanallah parti hatem hande no wiyete nationalisation kono min jetti jaɓɓi min mbi min jiiɗi ko gardete min jangguinowo ɗemɗe ɗe janggui mbatta jangginde min effectivement puɗɗi o janggude ɗemɗe ɗe nder parti mabɓe donc hande minen mi mbi ko il faut min change stratégie hare ɗum addi min jeehi min naate e wone landaji min jaade mabɓe pour yidde change stratégie beele haɗa men nde ma jeyte e haare mabɓe kamɓe ma jeeye e darde parti mabɓe ɗi so tawi mi addi e tonggol ko heddi ko noon beele ma en caro alay saago noon yimɓe so tawi en jiiɗi yimɓe men naate e nder assemblée ha heewa en kaɓɓata tan en landa goto landaji ɗiɗi so tawi en jiɗɗen hannde min mi naata e kaaɗo lande Allah walla mi naata Bakary Oumar Ba natira AJT goɗɗo natira tawasul o natira ribat o natira partage ni kewi neɗɗo men fof so tawi en dañi goto fof to woni ɗo wona e position mo ganduɗa ko position vraiment ene jogui chance nadde assemblée naati ɗum assemblée saabu en gandi haren nde koto assemblée to assemblée kañum jogui leydi kala moƴƴinde leydi ko ɗon watte ko bonno leydi fof kadi ko ɗon fewjete ɗum noon moƴƴi yimɓe men finɓe anduɓe ko yehete ko dariɓe saabu ayi vote min tan banggue hoorema yiyandam personnel vote député wona vote partisan ko vote ko neɗɗo poɗɗo nawe toon ganduɗo yehete ko foti nande assemblée ko darde neɗɗo darde muɗum fimde mum foti ƴeewede ko nawe assemblée wona neɗɗo fof yiyotode min somo ndennema parti mbiɗa andi an sa yii a darantako mi ko jiɗmi ko a darantako mi wotantako
mi wontama jaɓi ɗum kala ganduɗa andirimi ɗum min Hamidou Ba mbiyata min kaldi ɗum élection ngaji ɓennuɗi passé o mbaɗɗo neɗɗo ɗo e liste nokcot mbimo yahata mbimi Hamidou Ba o neɗɗo wotantama sabu hakkillam hokkami wotande oɗon neɗɗo wawa par ce que ɗum ɓuuri kam vraiment koye ƴiƴe mum ton ganen tabaran kadi waktu men gasite hewɓe nane ɓoggol he wallahi ko ɗum tan min jagol mo jafoɗon ɗon ko wonno ko haala koye ɓernde ummiɗo waɗi Allah juuti seeɗa ceerno Bassirou ceerno Bassirou mi anda so tawi o jabtima namdal maɗa so tawi o jabtima tan ɓennen bon je respecte son opinion neɗɗo kam je respecte son opinion komi Mauritanajo ko Mauritanajo mbeɗa andi min heccimo kam seeɗa hay soko seeɗa no wawi taw kanko ɓuurimi gandal expérience aneji 90 ndo wiyata nde ko université heccumade o ko nayi jon ɗo ceerno Bass eyi aneji 90 min heccumade ren o ko nayi jon ɗo de ren on banggue coya ndo wi ko lycée o wonno de nden ko université gonnomi nden joni kadi politique mi yalti lycée min eyi min 90 11 12 taw mi gayni université e kono jin wiide tan événement ji fof tawi kam toon kadi parti ji mo haala ɗi mbeɗa andiri kanji fof o wi ko Baro Mouhamed wona wallahi min mbiyetemi ko Baro Mouhamed donc mbeɗa andi parti ji gonɗi nder toon ɗi heddoto en ay Mauritanie haalama nani ko loi ala Mauritanie gonga ala Mauritanie ɗo gonga ala luwaji hayso ne binda jafoɗa no feewi no hayso luwaji no binda hayso luwaji no binda aɗa andi mbeɗa andi heddiɓe ne gandi wona hen ko appliqué haydara ko fenande nde tan woni toon ko fenande nde ene heewi aɗa andi mbeɗa andi eyi fenande ma watta feere a doroto fenande nde aybita fenande nde mbaɗa wonde fof fatta fenande ka eɗen gaybinde fenande nde natta ko ɗum woni dande tonganede sabu won hewɓe ne ɓoggol fatta ma en pamodir enen ndendi sago enen gondi miijo woto mbeɗa andi kalta ko wallahi sabu neɗɗo mo wawa windade neɗɗo neɗɗantagal mum considéraka neɗɗo mo ala mo hokkaka gueɗal neɗɗo haqqe mum e yaɓɓe ñande fof façon haare fof waɗama élection ngaji fof gujjama enande nde jokka ñande fof en a yaaɓe e systéme e oɗo élection ngaji tan kono ene fof eɗen gandi ko woni hen ko mi haali ɗum e introduction am nane ne wawi taw a nanani ɗum bizarrement ça coïncide e ari a haali ko kalɗa ɗo ko mbete so ɓaleɓe kañumen keeɓi banggue men goni tamande wotere mi gonɗinani leñomaɗo min kalɗo ma mi gonɗinani kono noon wonɗo haare yettoto so yimɓe carima so électorat o sarima ustata ko doole yimɓe min ko ɗon paami so alaki yimɓe yo jaa e parti ji goɗɗi min mi haɓe nasiriste uji mi haɓe basiste uji min kalɗo maɗo komi arabisant ɓe andi ko littérature arabe ɓeɗa andi Mauritanie no feewi no wawi taw ko an ɓuurimi andude Mauritanie ɓeɗa andi idéologie nasiriste uji ɓeɗa andi idéologie basiste uji kono eɗen gandi gueɗel gotel nana nder Mauritanie ha ñalawma hande ko mbaɗɗen maslaha jaaɗen to maɓɓe ko fof kamɓe mbatta maslaha ɓe ngara men ko enen tan gabboto e maɓɓe donc faut pas qu'on se leurre stratégie je comprends kamɓe ɓe gonɗinani men jinmi wiide tan ko enen fof supposons en mbaɗi stratégie enen en goni tamande wotere opposition carrément contre eux ɓeydata hokkude men doole seeɗa par rapport c'est en carodiri en naati e landaji maɓɓe ɓeyto ko ustude men par ce que goto men fof ma foɗ bandum goto fof ma foɗ leñol mum goto fof ma foɗ wuuro mum woteji men maɗi caro ustata ko doole men min kon banggue jaaɗo ko on banggue jaaɗo mi anda sa fami jaram mi jammine e jafoɗo hosata machallah mais omo foti artude eɗen jiiɗi e omo foti artude ko ɗum tagui guila fuɗɗode yewtere he mbiɗen ko hande en mbaɗata koɗo galle e wonande kamɓe posɓe candidaji ɓe e kaw tuuri hoore mum nana e lawol mo wonade joni e en jiiɗino hebde kadi heddiɓe ɓolɓe kadi ɓe keɓɗen hen kono en jiiɗa wadde koɗo galle hay goto ɗum saabu en jiiɗa tan nadde e gurdam muɗum wona e haalande en tan to iwi tan ha ɗo yetti
e heddiɓe kadi mbasa hejje wayata kono ko en dokkaɗe fadde mabɓe tawata koye rumo jarribo ko menel ɗum noon en jahat toon to Amadou hono Alassane Dia e dokkelmo konngol e on ko ɓeydata hen seeɗa tan e garten e Amadou Abdoulaye jetɗen kaw Touré nana e ɓoggol e Dia Alassane jaam Allah ñalema. Mamadou Ala bisimilla allo bisimilla seydi Dia. mi salmino juuren mi juntako no fewi par ce que déjà fonnomi haalde ko meho haali ɓuuren hewde kadi tabara mi salminimo de passage par ce que no wawi tawi ko tabara mo gandumi o kay walla mo gandunomi o tabara 5e arrondissement ɗo tawi ko on mi salminimo e aussi ko mbiɗen ko tan ko ɗum par ce que haala ka eka fiiɓi no fewi moƴƴino artuɗo yimɓe pittaka haka yaaji tigui barowo wonko werli ɗon pallanteje ha heewi ɗen ɗon pallanteje wawa gase hande ɗum noon en uddatɗe tan ha diwa o sa sinno dañanoma kam o ari ɗo adi hande wela nden ɓuranno welde tigui rigui ma yimɓe mbaɗi hen wona ni ko ni wonno ko ɗum tan min jinno ɓeydude hen ɗum noon salmino juuri moon on kadi wawa ɓeyduna e dara ko fonno haalede ko baro lañciti ɗum seeɗa salmi on jarama tigui a jarama Seydi Dia Alassane Gallo Dia jehen toon to Amadou Abdoulaye haysino hojo majji ɗi walla hojom ko nandi hen o arta hen seeɗa tan garten e kaw Touré bisimilla ceerno Amadou Abdoulaye. mi salminima Ibrahima ganda ko abdulwahaabu o gorum hoore waɗandani kañum ko noon kadi en nani tabara ko haali ko nani kadi oɗo baro ko haali hen ko ene wayno ko ɗum min hooram jinnomi arde ni kono o yettimo ɗon wonde kam ko mouvance présidentiel woni bon min kam mbiyatmi mi yiyannami hen tan ko mouvance présidentiel nadde hen bonani par ce que déjà so tawi en goni hen kala ko jogori fewjede walla kam ko pewje eɗen mbawi andude holko jogori fewjede par ce que ɗum ɗon kadi ene manki to banggue meɗen ɗum waɗi mi wiide seɗen mbadda e ɓeeɗo kaɓore ɗen c'est à dire kaɓire ɗen haqqillaji mbasen haɓirede ɓerɗe enenne mbawen ƴoƴje mbawen jogade peeje wawde nadde infiltrude e nder yimɓe par ce que kamɓe ko ɗum woni koɓe mbaɗi hen haaɓe keeɓi en ɓe naati koye men eɓe cunno eɓe ganda ko mbaɗen eɓe ganda ko pewjeten caɓar hannde so joni wawi haalde babnaɓe wawi haalde ni enɗam babnaɓe mais enen noon probléme c'est malheureux tellement ko wona haqqilantagal ko ɓerɗe kaɓirte ɗen ko ɗum waɗi hankkadi gañgu ngu wonde heeɓe meɗen en jiiɗa ni hay joddade goto walla assude goto pour andande goru mabɓe ko fewjata ko waɗata alay saago noon alay saago naaten kono sa naati e mabɓe yataw aɗa andi haajuma yataw a jaɓata moɗede funtede a faami yataw aɗa suusi sirginade jalta kanko so yeehi assemblée nationale hay sino koye parti mouvance présidentiel o woni janggo e jaam toɓɓe ɗe o haalde par ce que ko haali ko systéme o e horum waɗi ɗum président de la république Gazwani kañum approuve ɗum ɗon kañum jaɓi wonde ɗemɗe ɗe yo mbaɗe kadi arabe yo fawe dow ɗemɗe fof donc ça serait très difficile pour mo kanko wiide mo daro banggue makko omo haaɓe mo wonde o yaadani laaɓat tan ko so yeehi so naati hen mi anda parti congrès muritani sene waɗi ko wiyete non aligné ko mi ala to mi ala gayane so tawi mi jaɓani dañde ko jinmi dañde ko yataw ɗum ɗon ne laaɓa e mabɓe kankone so tawi o yeehi o hokkiɓe toɓɓe ɓe jaɓani rewde toɓɓe walla ɓe jaɓani ko haali ko janggo e jaam so woote ne mbaɗe présidentiel ɗum ɗoji taw ko mouvement député ji ene goota e toɓɓere kanko o joño banggue o wonde min mi votani walla je vote contre laaɓa ceer yimɓe ganda ɗum kadi jiiya wonde min mi yaadani eko waɗa ko par ce que en jii parti ji ɗo enne dolaji den tuuɗi parti républicain président assemblée ene rewa ne tefa yimɓe muɗum mbaten daña majorité ko yiɗi ko taw woni hen jaadani e ɗen toɓɓe ɓe garta e mumen ɓe mbaɗa mumen concession ɓe ñaago ɗum ene gui ñanden ko kewno ko haade oɗo président assemblée wotanede kanko joni est ce que so naati assemblée maguette biyeteɗo ko wiyete aɗa andi il faut que jomum votene est ce que kanko maw votan maguette e komo andi kasko déjà o woni HDMR wonde Ibrahima Sayon firti ko almude ɓeɗon omo andi ko kewi ko waɗa ko kewi inal ko est ce que kanko maw daro o vote contre maguette oɗo so wiyama ene votene assemblée nationale ngolɗon jaabol mbaɗiɗi nande ɗum joni par ce que yimɓeɓe alay saago mbawa haalnede hunde so gartiɗo janggo mbiye a haalnini min ɗum ko podanɗa min ko a waɗi walla a waɗani ɗum ɗon kadi koye jeeya koye ɗum ɗoji gadanne ɗe ganduɗa ɗe mbawmi gonɗinde wonde jomum so yeehi wonko jaɓata wonko jaɓata
ɗum ɗon woni kam namdalam battinigal kono mi salaki yaade mouvance présidentielle yataw tan an sa yeehi toon aɗa jogui haqqille wonko goppuɗa caggal ma ko ɓen daranɗa ko ɓen nelduma toon moƴƴi tabara ba bisimilla jaabol eey walla ala tan e raɓikinade garten e kawtore han kadi waktu men ɓenni gilnani eyyi ko fati ko iddi fof mi jawto konngol mi sikki tan ɗum kam jarani amdade saabu gamɓe tabara fof mi andi hol darde mum holko yahan mi absolument tagi ko fati candidature ul Maguette ayi min London gonmi ka laamu ngu ñaguiriɓe retire candidat mabɓe liste national pour ɓe soutena mais parti sali wi kamɓe ɓe jogui ɗo candidat ɓe jogui koye ya saabu ne jogui darde wona darde ul Maguette hande parti instant tan haaɓo parti amen o pourtant minen fof koɓe jeeya koye majorité présidentielle je kono yimɓe fof ne gandi hande parti instant tan haaɓo parti PID anduɓe parti o ne gandi ko woni toon kamɓe mbiyete koɓe opposition e nder majorité hay secteur général o nde wonno kañum ko an sabar sa woni kal gon mbiyeɗa ka kangal sa wini mbiyama ko kangal Cheikh Boy sa wini mbiyama ko kangal par ce que gongo ko haala jaafoɗa taba ko namdal jinmi tan jaaboɗa tan ɗum ɗon goɗɗum mi yiiɗa jaaha toon jaabo tan namdal ngal ɗo en est ce que ma vote tan Maguette walla a votanta Maguette so yami nomi assemblée nationale ɗum tan namdimani min ko jaabimama kono lati mbiyan gando tabar fof ene andi sabar kay wul Maguette kay wona ɗum wona jaabol a jaabaki de a jaabaki hayso ko yete ko tonga wonanta wul Maguette sabu andi wul Maguette andi hol darde mum kadi mi andi ko naymi toon min hol haajam ko naymi toon mi andi ko naymi naymi toon ko yidde oɗo loi baɗade amnistie yo itte yo wonde abrogé ko nder assemblée o watte o itte watte fe limbata feere o itte ina jaayi haram min darnam so tawi mi naati oɗo loi yo firti loi ono kanko yiiɗa firte moƴƴi a jarama moƴƴi a fotanta Maguette laaɓi min cappima a jarama haɗa men fof fuɗɗi ɗon fuɗorade moƴƴi tabara yo wonde abrogé yo mumti wa ko lomtine moƴƴi on jarama sabu kala ganduɗo tabara ne andi ko ni sifori wadde mo anda tabara e ko joni tan yi tabara yo wi e tan walla ala ɗum noon tabara wi eyi machallah ɗum noon jehen ha toon to gorko mo jowol e yowiloɗe tekerliɓe ɗon woppa dow ndiɗo woni Kaw Touré garten e bandiraɓe han kadi tonguen no hannirta ni ɗo no yewtere men ɓenni ko ɓooyi. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama eɗen jetta hono sehil meɗen abdulwahaabu kan e wondiɓe muɗum e radio Agnam e darde mabɓe e kala saaha ngam leñol ngol e kala ko wona eɓe jii hen bang yo bang ene foof e hewrede e fadrede ɗen jinno kam jolde haalde seeɗa ko fewti e suɓngooji gonaɗi to leydi muritani jogordi wadde so gueno jaaɓi sappo e tati nduɗo lewru hono ñalawma aset garowɗo eɗen gandi hande Mauritanie partiji cewɗi walla landaji cewɗi ene ƴama leppi hono joɗantoɓe on to suuɗi sarriji to no mawɗo meɗen dande leñol Baba Maal hewno wiide laamu rewi ɗo refti ɗo kono waylani gonal men e nder Mauritanie eɗen gandi gurdam gondam toon gurdam baleɓe ha tengti e enen ɓiɓɓe wonɓe dande maayo laamu ngu Mauritanie sañi koye leñamago sañi koye kiiɓal yerodirtego e apartheid bannoɗo hanki to Afrique banggue wargo e ñalawma foof e metti mum haalata ko deƴƴata ko e hono laamu ngu woni koye juuɗe leñol gotol ngaalu leydi ndi ko leñol gotol tami ɗum ko pinal gotal ɓamta ko ɗemgal gotal ɓamta e nder leydi ndendadi leydi ndi leƴƴi kewɗi ɗum mbaare ne foti jokkude walla ene foti waylude mboɗo sikki kala joguiɗo ko wiyete ngilgu ɓernde kala joguiɗo walla ene doga e muɗum ƴiƴam ndimago wonko foti salade sabu won mayɓe haare nde won waraɓe sabu namnade beele ha keɓen ndimagu men e welitare men e nder leydi men ɓen aɗen poti siftorde ɗumen sabu no mbiyata ni mayɓe ne jeeya wuurɓe kadi no mbiyeten ni e ñiiri mbandi guiɗen hersini ñamde
suɓngooji ɗi ko hakkunde wonanɓe laamu ngu wonanɓe cañu fenade kiibale jandu e woɗɓe saliɓe hono ngal gonal ɓen enen gonɗen koye hono doggol ngol ardina hono mawɗo meɗen Ibrahima Sarr kañum e mawɗo men Samba Thiam ɓen hande ala mo nanani ɗumen mo ala mo anda ɗumen cokama geƴƴila to dumburdo walata ma wonake duuɓi e kitali caggal ɗum kadi ceeka kono ha joni dartinani mbaltaki e darde munen ɓen hande gaari ɓen gaari walla gardinɗen gam wonande en to cuuɗi sardeji beele en mbawa yoltude hujjaji men beele enen mbawa haala caɗele meɗen ɗum noon so minen to banggue amen to yidde amen konde leñol ngol e kala gendiyanke jiɗɗo Muritani jiɗɗo mahde leydi ndi e dow gonga nde wawata werlanade ɓeɗo kartal saabu hande eɗen mbawi waylude so en beelama so en dartima en kolliri e nder guure meɗen en gardini hono yimɓe ɓe kooliɗen yimɓe ɓe pamɗen yimɓe ɓe ganduɗen jam fotago en ma wood ko jaɓɓal jangal ma wood ko firti ko heewi e cañu fenade ɗum noon aɗen mbiya bandiraɓe tan yoɓe daaro yoɓe goto foof yo addu ballal mum no wawri saabu ko enen tan mbawi ittande koye meɗen fenade wonde e nder leydi ndi hay goto goɗɗo jogorani arde ene ittanna en mom tan en gondi meɗen ɗum noon eɗen ñaago bandiraɓe nde ballitte hono kaɓɓodiral miijoji enen mbiyata kaɓɓodiral gurdigu walla mbiyata vivre ensemble yaaɓe e inde fedde wiyetede AJDMR e kadi hulɓe ɓe ganda wawde wodde ene jelira hono naggue nde wotanta ɗum e pullo noon walla kala guendiyanke so wiyama naggue walla kala Afrique naji so wiyama naggue ene andi naggue wusomi ma won en ɓuural ma wonan en wellitare ma wonan en weltare ɗum noon ko ene hewra ko to gonɗen ɗo ko ɗum waɗi eɗen jinno dañde temps wawde joɗade yewtidde moon kono tan mataw no betini tan en berlata hen tan dande men e yettude on e yettude heeɗiyankoɓe moɗon e yettude darde moɗon gam ɓamtude pulagu e ɓamtude pulare e ɓamtude kala kene Afrique walla Afrique nagal ɗum noon on jarama Seydi Kane ko musidɗo moɗon kawtore jarama kaw Touré gorko mo jowol e yowiloɗe tokkere liɓinode woppa dondiɗo golle ma jooɗi peewi yo gueɗe yooɓe moƴƴere ɗum noon en doggat mbasen dartade jeehen toon to mawɗo Mamadou Diallo gorko mo Mourguel Bagareje jaam Allah ñalema mawɗo Mamadou Diallo hande aɗa tawe toon to leydi Mauritanie Seydi Diallo Abdulwahaabu Kane mi salmini bandiraɓe ɓe foof salmitama jooɗama min joguimi namdal koko faye tabara faati hafere wul megget koɓe kaali hafere wul megget ko min ɓuuɗo ronki famde koko addani wul megget susde ni wiide ina wona e liste national pour ha wona député ala ko haali kam miijede wona président assemblée nationale min kaldowo ma komi reskat certes min kanko tan min hooram waɗanimi min hooram ko boni kono ɓe waɗi ko boni no ngoodi e nder leydi he ina nguuri taw cuwa maayi taw haalaɓe e kanko yimɓe fof no nganndi darande makko e nder régime ma wuyo ko wanno ko ɗum wawa momtorade ni holko addanta neɗɗo so wootani parti laamu hayso wootananimo kanko sa wootani parti laamu ko kanko gotanɗa est ce que tabar yimɓe ɓe ina pelliti yimɓe meɗen haɓantoɓe haqqe aade haɓantoɓe potal ɓe haɓantoɓe yo gonga artu hagantoɓe yo loi amnistie yo ittu loi mbaɗaɗo amnistie wonde ɓe jaafima koye mabɓe o est ce que onon oɗon pari e wasde wotande parti laamu pour gota ɗon parti opposition
pour ha hunde nde waylo ɗum woni namdolam important tigi a jarama moɗo Mamadou Diallo toon to leydi Mauritanie golle ma joɗɗi peewi Tabara Ba e jabtol tan daɓɓol yiyande maɗa e ko haalɗo ko joni kam Tabara Ba wonti kadi wonti toɓo hannde wonti koɗo galle a wonani koɗo galle de min jaɓatade gona koɗo galle jawbo tan yiyande ma holko addata maggede suusde présenté ɗum kam namde parti lam mi jeeyaka insaf mi wona e parti lam gonmi fof lafta mi jeeyaka e parti insaf mi wona e parti insaf jeeyami mi natani e parti insaf kadi parti mo gonmi o insaf ina haɓa ɗum fof lafta donc faut pas faire de confusion mi jeeyaka e insaf mi wonani e insaf mi ɓattaki insaf kay mo gonmi parti mo gonmi kañum fof e nangande peut être waɗi soutenir présidentiel ɓennuɗo o raswani parti insaf ina haɓa ɗum fof ko yimɓe gaɗa ɗum kadi donc ɗum kanko banggue ko fati ngal ɗon lamdal min mbima min hande sa yiiɓe jogui mi yiiɗi pellital dinade assemblée ko idi fof ko oɗo loi damdis mbaɗaɗo ko yow itte saabu ko nder assemblée wota ko alay saago ma yimɓe men daari anduɓe ko yeyete ko famɓe ko yeyete ko naate assemblée nde oɗo loi damdis wa ittede ko gonga noon ko keweji peut être nayi wona toon kono so neɗɗo goto ina beeli goto ina wujjina wendu so neɗɗo goto men en gonɗi totanaɓe sirminiɓe so naati assemblée o ina mbawi wadde feere ha mbaɗen lobbiji ha oɗo loi damdis o itte ɗum tan woni jabolam hen a jarama Tabara Seydi Ba en jafnima noon hono hoɓɓe galle ɓe ko wayno ceerno Gallo Demba Sow musidɗo men Amadou Abdoulaye Dia saabu kamɓe ndewidi guila fuɗɗode ha ɗo jarten ɗo saabu eɗen gandi en jeehi fodde kono wona waktuji ɗiɗi pawɗi hojomaji nogas e jeeɗiɗi firti ko ɓooyi ɗum noon mbeɗen hannde en tongat tan yewtere nde ha ñande wonde ma en gartu hen so weeli gueno jeehen toon to mawɗo Gallo Demba Sow tan daɓɓa makko tan o waynoro bandiraɓe no hannirti garten Amadou Abdoulaye Dia bisimilla mawɗo Gallo gacca hakke noon no feewi juuti hakke ala hen yewtere nde ko alhamdulillah wonno ko yen kaldu tan pamodiren walla nanodiren kadi ɗen kadi goto fof ko haali goto fof kadi hoddimo yiyande muɗum e miiji muɗum en calmini bandiraɓe fof en juurima ɗumen en jettiɓe heddi noon kanko yiyandam tan heeride min e hooram banggue mi wala e landa kono noon yiyandam kam ko raɓiɗinade tan abdulwahaabu minen fulɓe Mauritanie de min ƴuɓɓu kono min jaɓɓoyat ɗon tan kalɗi oɗon mbiɗa oɗon min ƴuɓɓu kono min jaɓɓoyat en ƴuɓɓu kono en jaɓɓoyat ok yallum ballo Allah jarama on jarama mi salminiɓe mi juurimaɓe a jarama no fewi golle ma jooɗi peewi ɗum noon musidɗo Amadou Abdoulaye Seydi Dia konngol hooti toon reftede minen min nanani ko haali ko mumo kalɗon joni o yo haaldo haala walla susa haaldo haala o wi enen fulɓe Mauritanie en ƴuɓɓu kono en jaɓɓoyat so tawi aɗa yaha ƴuɓɓa koyngal so yeehi ha ɓooyi tan so tawi a natti wawa hattande tan kewaɗa ko dogde on saaha no koye ɗiɗi fof jaɓɓat mataw ko ɗum yiɗi wiide famnamo tan tawi o jaɓani famde mbimomi koɓe cali yaɓɓude ko fof ɓooyi maɓe jaɓɓu weeli ɓe mettuɓe ɓe jaɓɓat koɓe cali yettade koɓe jottoto ɗon tan tigui jarama Seydi Sow Amadou Abdoulaye Dia gorkom babaɓe mbayodira rendo ngo konngol ma daɓɓol Tabara mam arma mbaynoɗa nene bisimilla Amadou Abdoulaye eyyi bon mataw mbiren nan ko yewtere nde waɗi fayida no fewi kadi waɗi gartam kadi bandiraɗo debbo kadi machallah en beltanimomo no fewi en mbiya tan yara ko ɓuural inchallah ɗo il faut yo yus tan so tawi jomumen jeehi tan koyo alay saago tan hoto jejjit ko nawi ɗumen hoto jejjit ko darde nde darino hanke heccanki nde ɗum noon tan woni ko woni hen ko kono min mi salaki jamais yo yimɓe naat yo mbaɗ infiltré e partiji mabɓe ɗi naat hen kono noon hoto jomum jaab moɗede so yeehi toon yo daro sirñino yo jaran ɗum démission de yo jaran ɗum wiide mi wondani moɗon ɗum noon foof yo jaran ɗum ha yimɓe ganda kam kañum darni muɗum par ce que eɗen gandi fenade nde alay saago mbawen yaadde ko wone fenade nde ko alay saago mbawen yaadude hen par ce que ko so wuuro foof heedi banggue a wiyano heede banggue sa renaki ko an jogori foolede alay saago jaaden e mabɓe ha mbawen an famde koɓe gone dow mum ko enenne pourquoi pas mbahliten no mbiyatmi kewmi wiide ni kadi ɗum tan woni kalami tinnoɗen kaɓirɗen haqqillaji gardinen haqqillaji men hoto gardinen ɓerɗe ɗe kadi min mi yaadani to banggue politique so yonti kaalen haala politique a faami so banggue politique yonti tinnoɗe kaalen haala politique mbawen dañde ɓeydorade carte mbasen wasorade wone mbaɗa andi eɗen kaala eɗen jiiɗi affaire jimme pular affaire ɗum ɗoji kono pour min c'est pas le moment haalde affaire jambre men ko gonga ne moƴƴi mais c'est pas le moment ko politique kalten alay saago puntodire ɗen
ha mbawen hebde ko jiɗɗen hebde ko janggo e jaam noon sen naati ɗo poɗɗen natde ɗo mbawɗen waylude ɗo enen ne mbaɗen volte face mbaylen ko mbaylten kono hoto gardinen hare nde ha gaynen mbiyen ko ni mbatten taw eɗen mbawi moftude woni gueɗe moftene ɓerde meɗen taw wonko coomɗen sen naatoyi noon ko coomnoɗen ko ƴeewen liggade ɗum ɗon mbaylen ɗum kono hoto kaalen dow yimɓe fof ganda mbiya ɓe kay so naati tan ko ɗum waɗat ɗumen waɗi ɗum ko haɓanede Ibrahima Sarr en walla Samba Thiam en ko ɗum daranno hanki walla ɗum ko pulagu noddi ɗum ɗon accen ha naaten nde mbawen farnorade ɗum pooɗen safal ɓe mbiyen ɓe gaare balle min gaare liggoɗɗen gaare pewnen Mauritanie ha naaten sen naati noon imposé ko jiɗɗen imposé ko taw eɗen jogui keewal hoto kulɓinen yimɓeɓe jalogen punten yimɓeɓe ha naata e meɗen sen naati noon mbaɗen ko jiɗɗen wadde ko aduna fof ko noon liggorto donc ɗum tan jinnomi ɓeyditen mi salmini on wa hada assalamu aleykum samtullah a jarama Seydi Dia golle ma jooɗi peewi gene moƴƴere ɗum noon tabara Seydi Ba won namdil arno nane Alassane Gallo wi wonde ko beele ko tabara gonɗo 5e mo anduno o walla ko tabara goɗɗo ngal ɗon namdal ma jafɗa ɗum no hannirta ni e gansan kadi anne kadi konngol ma tan daɓɓol mbaynorɗa renndo ngo no hannirta ni Seydi Ba Pullo eyyi wallahi ko on tabar mo wi tan gonɗo 5e mo tan hedde jeeri 5e ko on tan tabar wonɗo ha jooni on tan kadi wonno tan ko ɗon tan woni ha jooni darde darno tan ko ɗon tan daari eyyi ko heddi tan ko wiide tan no bandiraɗo gorko kalɗo joni o taɓɓeɗen hakkillaji mbasen haɓɓirede ɓerde enen kote men fof enen fof ndendi sago men enen fof ko leñol ɓaleɓe yo heeb hujjaji mum tenkino enen wiyeɓe fulɓe enen wiyeɓe mbimɓe yen keeɓ hakkeji men lendi ha timma yen keptine koye leydi ndi jeeyɗen ɗemɗe men yo keptine yo janggue yo lawɗine piine men yo keptine saabu hande en keeɓi mbiɗa heewi wiide hande en keeɓi ganduɗa o e degré d'exclusion mo ganduɗa o so diwi ɗo han koye natti jeeri Mauritanie to keɓɗen hande ɗo hande e hiiɗede e nder Mauritanie en keeɓi tolno hiiɗede ganduɗa nde so ɓuuri ɗo tan en natti jeeri Mauritanie wonde Mauritanie naaɓe alors noon so yimɓe gaari ha keeɓi on degré hankkadi d'exclusion ɗum mbaɗa feere keɓire hakkillaji ƴewto no haare waɗatno nde guiɗo puɗɗi ha hande ɓeeta haare nde ƴeewa holko keeɓi hen holko mbasi hebde hen holto jetti hen so tawi ne mbayla jaɓɓal so tawi jaɓɓal men pewnita jaɓɓal men pewnita kadi gandi goto men foti wawi wonde ko leñol ngol haɓɓante enen foof sago men ko woto min parti AGD min sosi ɗum kala hande joñon tan ko nam nder jeere ɗo mbiɗa wiya yimɓe gotane mairie AGD saabu ko ɗum gonɗin ɗum ko hakkude lañi wonno hakkude ma joñon nder jeere mbiɗa wiya yimɓe so tawi mairie yonti minde ko oɓe gonta mairie saabu ko jiɗmi ko parti o yo wuur ɗum wurnata parti ko nen haade stratégie min hande eɗen gandi Mauritanie naaɓe fof ne gandi loi mbaɗaɗo so tawi neɗɗo parti dañani 1% e vote municipal parti futete sagam hande ko parti AGD yo heddo wuur haysima alani wona e makko de kono ko leñol ngol wuuran ɗo ko leñol ngol wonata ɗo mbaɗa feere parti o yo wuur hayso heɓa député goto yo heeɓ mairie beele parti o wuur saabu ko ɗum wurnata parti mairie ji donc mbaɗa feere kaɓeɗen hakkillaji ɗum tan mbiyen bandiraɓe a jarama mamin gartama noon lawol gurgol jewten tigui gonka leydi meɗen Mauritanie no hannirta ni ɗum noon tedduɓe hettiɓe jetti hono hoɓɓe galle ɓe hono mawɗo Gallo Demba Sow wonde musidɗo men Amadou Abdoulaye Dia kono kadi jetti hono ceerno Basirou Baro ganduɗa kanko uddinno hono yewtere nde en jetti hono Hasim Diako onne kadi ari ɗo addi ballal mum haalin haala mbaka fayida en jetti hono Bocar Oumar Ba onne kadi yettama jarama en jetti Tabara Ba e onne kadi ko candidat yettama jarama golle makko jooɗi peewi en jiiɗino hebde mawɗo men Kadiata Malick Diallo to banggue profil makko kam hono ganduɗa hoore maɗa kanko Kadiata Malick Diallo jinnomi haalde de message makko ari mi ƴeewa holko haalata dokkon kam seetan kanko Kadiata Malick Diallo won vokkuluji o neldimi ɗo mi ƴeewa holkanji mi arta tan kadi mi tonga yewtere nde no hannirta ndani gaccon hakke
noon jettimo kanko Kadiata Malick Diallo wonko neldi en seeɗa wonno toon waɗi caɗele réseau ɗum noon kettoɗenmo seettana kadi tongen ɗon abdulwahaabu ɓuɗi yiɗi appel tabara ɓuɗi yiɗi numéro téléphone tabara so jaɓi tawi omo yamiri eyyi sali jaɓi kettoɗen Kadiata Malick Diallo garten ba kanno mbaɗɗa selli ɗay tampere wallahi message uji ma ɗiɗo tawi gonmi ga ko nder leydi ga réseau noon ɗo a heɗoto ɗo joni tan vocal jiiɗa jabade tawa réseau ma yeehi kadi paada kadi ha réseau arta aɗa kadi tawa kadi a faati goɗɗum ko ɗum waɗi mi jabaki mimi hikka komi candidate kay komi candidate d' abord ga mairie Sebha komi candidate maire Sebha e kadi komi candidate tête de liste nationale des femmes nande parti ene wiye fruide ardi ɗum ko Diopam artisan de Magama parti fruide o noon logo muɗum ko puccu ɓaleewu en nelde ɗo logo ni kañum woni ɗo e profil am non hamɓe weyngo hewan toon no feewi ɗum tagi en donki hebdemo ko barkini e holti en tan ko baɗɗo candidat ko posto candidat no hannirta ni tawi kadi hono logo manan tigui waɗa tiitonde e to yaari to no fota famir ɗum ko puccu ɗum noon eɗen gandi kanko joguino nden ko coktirgal mataw coktirgal ngal ronki coktude bafal ngal oɗo saaha joni ko puccu wadde koye wolde o fayi ɗum noon en paami kadi hol darde nde o daari kanko Kadiata Malick Diallo en mbaɗinoma ko ɗo yewtere fattam lamre haw haalni kanko hoore makko caɗele ɗe o jogui to banggue landa mabɓe ka e wayloji kadi poɗɗi wadde hen eko abiti hen ɗum noon o yettama jarama golle makko joɗɗi peewi en jetti rendo ngo foof e kuuɓal ma en gartu kadi e ɗeɗo henne jewte ñande wonde so weeli jomiraɗo joom baɗe baw ɗum noon mataw ko ɗo tan tongaten jehen toon to musidɗo men Al Husseini Sow o habrede musidɓe dañoɓe fartange tawtede yewtere nde mbawen tigui hankkadi waynodirde rendo ngo kadi ha ñande wonde no hannirta ni en jetti en jaari honno wonnoɓe tigui honno hoɓɓe galle gam tigui ɗowde yewtere nde ha yetto ɗon hannirta ni Al Husseini Sow e oɗo saaha joni holɓe goni e ɓoggol ngol Al Husseini ɗum no wiyata ko joncaki seeɗa saabu juuti seeɗa ɗum noon en calmini honno Abdourahmani Aw ko ɗon calminten mo ganduɗa e wiyete ko holi on Amadou Abdoulaye Dia gorko babaɓe en calmini mon yettimon hannirta ni Amadou Guissé en calmini honno Amadou Tidjani Sall ko ɗon calminten e honno Amadou Sow wondude Aissata Sow en calmini ɓe no hannirta ni en calmini e honno Dia Alassane Gallo saminama jurama en calmini mawɗo Gallo Demba Sow ko ɗon calminten sokhna Hawwa Waddo en calmini musidɗo men Abou Kume wondude Houley ko ɗon calminten Mariame Sow mawɗo Mamadou Diallo gorko Monguel en calmini honno Jorel Sara calmini ɗon Tidjani Tafsirou Thiam en calmini ceerno Samba Ba wondude honno musidɗo meɗen Tabara Ba ko ɓeɗo he tigui gonno e ɓoggol ngol no hannirta ni wonɓe toon to haalirde nde en calmini Kaw Touré en calmini gandanɗa hoore maɗa ko wayno Alhaji Amadou Ndongo en Aissata Mar en kono kadi en calmini Hasim Waddu en Iba Sall en kamɓe kala ɓe jettama jarama golle mabɓe jooɗi peewi yewtere nde kala jiɗɗo hettitade nde yo ya toon to hello Facebook ma taw toon yewtere nde no hello ngo Abdulwahaabu Kane o hetto yewtere nde no hannirta ni ko wona ɗum ko mande yaaha toon to YouTube sa to ma hetto no hannirta ni kono kadi kala jiɗɗo kadi neldede tonggode téléphone muɗum ene wawi tigui hono hettitade yewtere nde no hannirta ni tedduɓe hettiɓe ko haalirde añamonde haalirde rendo e kolaɗon la en dingiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam on jettama on jarama golle mon jooɗi peewi yewtere gartal jole jole waynimo on ha dow garo so weeli gueno yen mbaali jaam holko goyata holto woyi ɓinguelam mi woyat gam mi woyni nenam haalanam ko goyata sambam goyatmi komi andinaka hooram gondumi komi majjinama gongam musimi ko leñolam haɗama hoore mum wirnama heedama e dartol mum neɗɗo ɓalejo hitorama e nguru mum andani ko bonni askitine e mbaadi mum ma andi fennani ko ustata neɗɗago mum
woyam e yawari e musumum sembini ɗum ko ɓaleejo goobotoɗum gurmum e jeddude dental ɓaleɓe e rendu mum ndaw ko woyniɗo neɗɗo woyata hettatade e jebbuɗum cheikh jillami o kala ko aɗa nana yiiru guite maɗa so aron kaali ko ɗum waɗimi yidde yoyde ko lollimi Europe mi amani fajiri ene feere e duunde siisel mbeɗa teera e niɓɓel subaka mbeɗa sowno kala hunde ene lewle mbeɗa laara nanni hundeji ene ndira e nder saare mawde ɗe jamɗe no baroɗe ene muura ɓandam fof heddi ene miira mbimi e ɓerdam hannde ha hiira ndege koye palerma paami natirde Europe mbeɗa laara nde tindi farayse leydi forotoɓe yaroɓe ha ɗaara min mbaali hulɓe e katanya tuddude mafiya